من الشيطان الرجيم. قال تعالى، قال تعالى. قالوا أنؤمن لك. Ɓe mbi, yeti min gonɗinte. قالوا, ɓe mbi, أنؤمن لك, yeti min gonɗinte. واتبعك, tawo ene rewi e ma. الأرذلون, ɓurɓe jaasde. Min gonɗin ma taw ko jaasɓe ndewi e ma. Sakkeeɓe en, sañooɓe en, ɓeen ñeeñɓe ndewi e ma. قال, kanko annabi Nuuhu o jaabi ɓe, o wi, وما علمي. Wonaani ganndal am بما كانوا, ko ɓe laati يعملون, eɓe ngolla. Mi anndaa ko ɓe ngollata. إن حسابهم, wonaani hasboore maɓɓe. إلا على ربي, so wonaa ko ɗo joomam tan, ko Allah yoɓata. ولو تشعرون, so ɗon nganndi kay. Ɗum on anide, on ngaybintaa ɓe. وما أنا, wonaani min بطارد المؤمنين, ko mi diddoowo juulɓe. إن أنا, wonaani min kay إلا نذير, so wonaa ko mi jeertoowo, مبين, peññinɗo jeertingol. قالوا, ɓe mbi mo, لئن لم تنته, so a haattaani ko kaalataa ko, ya Nuuhu. E hey ma Nuuhu, so a haattaani ko kaalataa ko. لتكونن, ma laato, من المرجومين, koye weddaaɓe kaaƴe njeeɗa walla koye ƴettateeɓe. قال نوح wi, رب, joomam. إن قومي, yimɓam ɓe de, كذبون, penni kam. Ɗum noon فافتح, ñaaw, بيني, hakkundam. وبينهم, hakkunde maɓɓe, فتحا, ñaawoore. ونجني, danndam, ومن معي. Min e wondiiɓe am fof danndu min. Wondiiɓe am من المؤمنين, to bannge juulɓe. Ya danndam, dannda ɗumen. قال تعالى, Allah wi, فأنجيناه, min danndi mo. ومن معه, e ɓe wondi ɓe, min danndi ɗumen. في الفلك, e laana, المشحون, kebbinaaka yimɓe e poñkon. ثم أغرقنا, min njooli, بعد, caggal danndeede ɓeen. Min njooli الباقين, heddiiɓe yimɓe makko. إن في ذلك, wone ɗum ɗo. لآية, ko daliilu wonde ko mi gooto. وما كان, Allah wi, laataaki noon, أكثرهم, ko heewi maɓɓe, مؤمنين, ene gonɗini. وإن ربك, joome, لهو العزيز. Kanko tan woni poolɗo, الرحيم, jurmotooɗo. كذبت, fenni, عاد, oɗo ngol ɗo leñol, المرسلين, nelaaɓe. إذ قال لهم, jaŋto tuma nde wiyani ɓe, أخوهم, banndiiɓe. هود, biyeteeɗo nde innde. Holko o wi ɓe? O wi ɓe, ألا تتقون, ko haɗi kulon Allah? إني, no min, لكم, wonande on, رسول, ko mi nelaaɗo, أمين, koolaaɗo. Min ko mi ɗum, فاتقوا الله, ɗum noon kulee Allah. وأطيعون, ɗoftoɗee kam. وما أسألكم عليه, mi ñaagaaki on e ko kaalanmi ko, من أجر, njoɓdi. إن أجري, wonaani njoɓdi am kay, إلا على رب العالمين, so wonaa e jeyɗo binɗe. Allah wi, أتبنون. Kanko annabi Nuuhu de haaltata. O wi, أتبنون. Wonno ko Allah haaltata noon, kono ko mbimi ko annabi Nuuhu haalno. Mbimi noon ko Allah haaltata. Woni noon anani. Min woni noon anani de, min de ko mi koolaaɗo e ko nelaami ko e mum. Mboɗo hoolaa heen no feewi. Anani mi yettini, mi ɓeydataa, mi ustataa. Mi ɓeydataa, mi ustataa. O wi ɓe kanko annabi Nuuhu, o wi ndo annabi Huudu. O wi yimɓe maɓɓe ɓe, أتبنون, yeti on mahat. بكل ريع, e kala tulde. آية, maadi ndi ngannduɗaa ko towndi. تعبثون, oɗon pijindo e ɓene mbirta on. Kala birtol ngon on fijirde ɗum, oɗon njalkita ɗum. وتتخذون, njogitoɗon مسانع, ilirɗe ndiyam. Nde anani de les leydi. Oɗon njogo isinaaji ndiyam nder les leydi. لعلكم, elle onon, تخلدون, ko on saasooɓe, on maayataa. Ha? Mbimi لعلكم, elle onon, تخلدون, ko on saasooɓe, on maayataa. Allah wi, وإذا بطشتم. Kanko fof de, kanko annabi Huudu o haaltata. O wi, وإذا بطشتم, so tawi on njawlaama. بطشتم, njawleɗon, جبارين. Ko on dundariyankooɓe, njawlon jawlande dundariyankooɓe, on njurmetaake. فاتقوا الله, kulee Allah ko mbatton ko. وأطيعون, ɗoftoɗee kam e ko njamiranmi on. واتقوا الذي, kulee on, أمدكم, neeminɗo on, بما تعلمون, ko ngannduɗon. أمدكم, o neemini on, بأنعام, e neemaaji. O anani neemoraaji, وبنين, e ɓiɓɓe. وجنات, e gese, وعيون, e cewle. إني, no min, أخاف, mboɗo huɗi, عليكم, e mon. عذاب, lepte, يوم, ñalawma, عظيم, mawɗo. E aduna he e laakara fof, so on ngoofi kam. So on ngoofi ko kaalantumi on ko. قالوا, ɓe mbi mo, سواء علينا, foti e amen minen. أوعظت, foti a waajiima, أم لم تكن من الواعظين, walla a laataaki koye waajotooɓe njeyeɗaa. So a yiɗi mbaajoɗaa, so a yiɗi daƴƴaa min ka, min ndeenataa waaju ma, o tampin hoore ma. إن هذا, wonaani ko kaalataa ko kulɓinirta min ko, إلا خلق الأولين. So wonaa masalan ani penaale adinooɓe tan. Walla أو خلق الأولين ene janngiree noon. Ɗum ɗo ko fenaande adinooɓe tan. نحن، هذا الذي نحن عليه من أن لا بعث إلا خلق الأولين. Ko wiide wonde ko ɗum ɗo wonaa goonga. Wonde ummital alaa. Ɗum wonaani so wiide ma ummital ne woodi. Ɗum wonaani so wonaa ko penaale adinooɓe tan. Ɗum noon ko ɗum tan kaalata. وما نحن, wonaani minen kay, بمعذبين, ko min leepteteeɓe. Allah wi, فكذبوه, ɓe penni leepte. Anani dey? فأهلكناهم, minen ne min kalki ɓe. Ɓe penni lepte, ɓe mbi lepte ngalaa. Allah wi minen ne فأهلكناهم, min kalki ɓe aduna he. Naam. Min kalkiri ɓe hendu. Naam. Inna fi dhalika. Naam. Woni e ko haala ɗo ko. Naam. La ayatan ko dalilu. Naam. Anani de wa ma kana. Naam. Laataaki aktharuhum ko heewi e maɓɓe. Naam. Mu'minina ene gonɗini. Naam. Wa inna rabbaka joome la huwa al azizu. Naam. Kanko tan woni poolɗo e laamu makko. Naam. Arrahimu jurmotooɗo tago mum. Naam. Kazzabat fennino kadi Samudun. Naam. Ngol Samudul mursalina, ngol ɗo leñol fennino nelaaɓe. Naam. Holko sa anani o wi mursalina tan? Naam. Ka fenni gooto ne wayno fennuɗa ko fof. Naam. Id qala lahum, tuma nde wiyani ɓe akhuhum bandiɓe. Naam. Salihun biyeteɗo nde inde. Naam. Ala tattaquna, o wi ɓe ko waɗi kulon Allah. Naam. Inni no min lakum wonande on rasulun ko mi nelaaɗo. Naam. Aminun ko alaaɗo e ko nela e dow mum ko. Naam. Mboɗo hoola e nelal he. Naam. Mboɗo hoola hen ko kalan mum fof. Naam. Koko laaɓata. Naam. Kadi mi ustata, mi ɓeydata. Naam. Fattaqullaha, ɗum noon kule Allah, wa ati'uni, ɗoftoɗe kam. Naam. Wa ma as'alukum alayhi, mi ñaagaaki on e ko kalanmi ko min ajrin njoɓdi. Naam. In ajriya, wonani njoɓdi am. Naam. Illa ala rabbil alamin, so wona e jeyɗo binde. Naam. Anani. A tutrakuna, cikkoton on goppete fi ma ha huna, e gonɗon e dow mum ɗo ko e moƴƴere. Naam. Oɗon goppe ɗo tan, oɗon gona e jam. Naam. Aminina, oɗon kooli. Naam. Goppe ɗon fi jannatin e gese. Naam. Eywa, masalan, sardiŋŋaaji, wa uyunin e pisinaaji. Naam. Wa zuru'in e kolaaɗe gawri. Naam. Wa nakhlin e tamarooje. Naam. Ɗe ngannduɗaa ɗal'uha piini mumen hadimun ene newi. Naam. Wa tanhituna oɗon caha. Naam. Minal jibali e kaaƴe buyutan ciiɗi farihina oɗon murti. Naam. Ha? Naam. Fattaqullaha, kule Allah. Naam. Wa ati'uni, ɗoftoɗe kam ko ñamirtumi on ko. Naam. Wala tudi'u, hoto ɗoftoɗe amra yamiroore. Naam. Al musrifina, ɓe ngannduɗaa ko ɓurtuɓe. Naam. Alladhina no ɓen yufsiduna fil ardi. Naam. Ɓe ene bonnira leydi ndi goofi, wala yuslihuna, moƴƴinta e ɗoftaade Allah. Naam. Qaalu, ɓe jaabi, ɓe mbi, innama anta. Naam. Minen emin cikki an minal musahharina, koye wilɗaaɓe jeeɗa. Naam. An min cikki ka kaangal. Naam. Sabu ma anta wona an illa basharun. Naam. So wona ka ɓandiyanke misluna yeru amen. Naam. Ɗum noon fa'ti bi ayatin, addu hawnide, in kunta minas sadiqina, tawde koye gonɗuɓe jeeɗa. Naam. Ko mbiɗa ko Allah nelma ko. Naam. Qala, o wi, hadihi naqatun. Naam. Ɗum ɗo de ko ngelooba laha shirbun. Naam. Ene woodani ngelooba masalan geɗal e ndiyam. Naam. Walakum ne wooda onon ne shirbu yawmin, geɗal ñalawma. Naam. Ma'lumin ganndangal. Naam. Son jari hannde baaba yarata. Naam. So ɓe yari kamɓe onon on jarata. Naam. Wala tamassuha, hoto memire be bisu'in e bonande. Naam. Son memiri be bonande. Naam. Fa ya'khudhakum, nanga on azabu lepte yawmin ñalawma azimin mawɗo. Naam. Fa aqaruha. Naam. On saha ɓe mbori ngelooba. Naam. E yoga maɓɓe mbari ngelooba e weleede yoga mumen. Naam. Allah wi fa asbahu, ɓe mbattini nadimina, keɓe nimsuɓe e ko ɓe mbaɗi ko. Naam. Fa akhadhahumul azabu, on saha lepte ɗe ɓe podanano ɗe, ɗen nangi ɓe. Naam. Ɓe kalka e hoddiro Allah. Naam. Ɓe kalki kamɓe fof ha mayde ngerƴi. Naam. Ha? Inna fi dhalika, wone ɗum ɗo de la ayatan, ko dalilu wonde Allah ko gooto. Naam. Wa ma kana, laataaki, ƴeew goram laataaki, aktharuhum, ko heewɓe mu'minin ene gonɗi. Naam. Heewɓe maɓɓe gonɗinani mi ay tan ko heefere. Naam. Wa inna rabbaka, joome kay, la huwal azizu. Naam. Kanko tan woni poolɗo, arrahimu. Naam. Kazzabat, fennino qawmu Luuɗin, yimɓe ngol ɗo leñol. Naam. Yimɓe ɓee ɗo annabi Luuɗu ne fenni al mursalina, nelaaɓe, id qala lahum. Naam. Tuma ne wiyani ɓe akhuhum, bandiiɓe jeyaaɗo e maɓɓe Luuɗun. Naam. O gorko, ala tattaquna, ko haɗi ndentoɗon? Naam. Kulon Allah. Naam. Inni no min lakum wonande on rasulun, ngande ko mi nelaaɗo, aminun, koolaaɗo e ko nelaami ko, mi ustata, mi ɓeydata. Naam. Fattaqullaha, kule Allah, wa ati'uni, ɗoftoɗe kam. Naam. Wa ma as'alukum alayhi, mi ñaagaaki on e ko kaalanmi ko min ajrin njoɓdi. Naam. In ajriya, wonani njoɓdi am. Naam. Illa ala rabbil alamin, so wona e jeyɗo binde tan. Naam. Allah tan. Mbimi Allah tan yoɓata mi, onon on mbaawa yoɓde mi. Naam. Nani. Naam. A faami ɗon de? Naam. A ta'tuna zukurana, on ngara he worɓe? Naam. Minal alamina, yimɓe. Naam. Ngarana worɓe, ngoppon yimɓe. Naam. Ngoppon worɓe. Naam. Ngaron, mbimi ngoppon rewɓe. Naam. Ko worɓe tan jogiɗon haajuuji. Naam. Wa tazaruna, ngoppon ma khalaqa lakum rabbukum, ko joomon tagani on. Naam. Min azwajikum, e suddiiɓe mon. Naam. Anani cagle rewɓe mon ɗe, ngoppon ɗum, kuccone worɓe. Naam. Bal ɗaccuni antum, onon kay qawmun, ko on yimɓe aaduna yawtuɓe ko dagi fewde ko harmi. Naam. Qaalu, ɓe mbi, naam, la in lam tantahi, sa woppaani ko kaalata ko ya Luuɗu. Naam. Ko mbiyata ko mi mbaɗata ko moƴƴaani, sa woppaani ɗum, la takunanna, ma laato, minal mukhrajina, koye yaltinaaɓe wuro amen njeeɗa. Naam. Qaala, Luuɗu wi ɓe, naam, inni ne min kay li amalikum, golle mon ɗe ngolloton ɗe. Naam. Minal qaalina, koye añɓe ɗum njeyaami. Naam. Golle mon ɗe mboɗo añi ɗum no feewi. Naam. Rabbi, ɗum noon joomam. Naam. Najjini, dandam, wa ahli, naam, min e galle am, dandu min, mimma ya'maluna, ke ɓe ngollata. Naam. Fa najjaynahu, Allah wi min dandi mo, wa ahlahu, kanko yimɓe galle makko, ajma'ina, kamɓe fof. Naam. Min dandi ɓe illa ajuzan, so wona nayeejo gooto joom suudu makko. Naam. On kam fil fil ghabirina, koye heddiɓe e halkare jeeya. Naam. Allah wi, humma dammarna, min kalki al akharina, woɗɓe ɓe. Naam. Wa amtarna alayhim, min toɓi e maɓɓe mataran toɓo kaaƴe. Naam. Ana fa sa'a, boni noon mataru toɓe al munzirina, jertinaɓe. Naam. Inna fi dhalika, wone ɗum ɗo la ayatan, ko dalilu. Naam. Wa ma kana, laataki noon aksaruhum, ko heewi e maɓɓe mu'minin, enen gonɗin. Naam. Wa inna rabbaka, joome la huwal azizu, kañum no woni poolɗo. Naam. Arrahimu, jurmotoɗo. Naam. Kazzaba ashabu laykata. Naam. E jangin maɓɓe. Naam. Walla enen mbiyan laykati, ndo anani. Naam. Laykata woni jangin meɗen, kamɓe ko laykati ɓe mbiyata. Naam. Kazzaba, fennino ashabu, wondiɓe al aykati, mbolo. Naam. Mbolo woni dundu, naam, woni ko sara Madiyana. Naam. Al mursalina, ɓen ne pennino nelaɓe, id qala lahum Shu'aybun. Naam. Ay saɗa teski o, on dendagal annabaɓe ɓen ɗo wiyata ko akhuhum dey. Naam. Oɗo noon jiidani e maɓɓe. Naam. Ɗum wi Shu'aybun tan. Naam. O wiyani bandiɓe dey. Yo. Ha? Yani o wi ko akhuhum. Naam. Ko koreji maɓɓe. Naam. E oɗo noon wona koreji maɓɓe. Naam. E paama ɗum. Naam. O wiɓe, "Ala tattaquna, ko haɗi nden to ɗon kulon Allah? Naam. Inni no min lakum wonande on rasulun, ko mi nelaɗo aminun, ko alaɗo e ko kalantumi on ko." Naam. O anani? "Wattaqullaha, kule Allah, wa adi'uni, ɗoftoɗe kam. Naam. Wa ma as'alukum alayhi, mi ñaagaki on e ko kalanmi ko min ajrin jobdi. Naam. In ajriya, wonani jobdi am illa ala rabbil alamin, so wona e jeyɗo bindi. Naam. Awful kayla, timmine ɓetu. Naam. Ane wala takunu, hoto laatude minal mukhsirina, koye ustoɓe ɓetuji jeeɗon. Naam. Wa zinu, peesete bil qisdasi, e nunɗal al mustaqimi, poccingal. Naam. Wala tabkhasu nnasa, hoto ustane yimɓe ɓe ashya'ahum, geɗe mumen. Naam. Wala ta'asaw, hoto bonne fil ardi, leydi ndi, alhaali laatade mufsidina, kon bonnuɓe. Naam. Ataki tan. Mbimi anani. Naam. Ataki kono ko maanawiya. Yo. Ta'asaw. Naam. E afsada. Naam. Afsada wa mufsidina, haalun muakkadun, bi ma'na amiliha. Naam. Wala ta'asaw fil ardi mufsidin. Naam. Wattaqu alladhi, kule Allah on. Naam. Wattaqu alladhi, kule on, khalaqakum, tagɗo on. Naam. Wal jibillata, kule tagɗo tagooje. Naam. Al awwalina, gadiiɗe. Naam. Tagɗo on tagi tagooje gadiiɗe ɗe o, kule on. Naam. Aha. Yo. Qaalu, ɓe mbi mo, an Shu'aybu, naam, innama anta, min cikki an, naam, min cikki an minal musahharina, koye wilɗaaɓe jeeɗa. Naam. Min cikki koye haangaɓe jeeɗa. Naam. Wa ma anta, sabu wonani an, illa basarun, so wona ka ɓandiyanke tan, misluna, yeru amen. Naam. Aɗa haalana min ɗo ɗe keeci. Naam. Wa in, ko woni fi, nazunnuka, min cikkumani an, la minal kadibina, koye fenɓe jeeɗa. Naam. Ɗum noon so tawi koye goonga gonɗa, naam, fa asqid alayna, fukku e amen kisfan taƴitinde. Naam. Eywa, walla kisafan. Naam. Kisafan taƴitinde, naam, walla kisfan taƴitinde, minas samai, ummorade asaman. Naam. In kunta, so a laati, minas sadiqina, koye gonɗuɓe ko mbiɗa ko Allah nelma ko. Naam. Qala, o wi, rabbi, joomam, naam, a'lamu, kanko ɓuri andude, bima ta'malun, ngol kanko woni joɓowo on. Naam. Fa kazzabuhu, ɓe penni mo, fa akhadhahum, naam, nangi ɓe azabu lepte yawma zullati, naam, ñalawma rulde. Naam. Rulde nani. Naam. Caggal nguɗeki cattuki, cattuki, naam, rulde tiime wuro ngo. Yo. Wonen no mbiɗen ni. Naam. Ha wuro ngo fof ɓe cikki mata ko towo. Naam. Ewa, Allah toɓe maɓɓe jeyngol, naam, kam fof ɓe duppi. Yo. Innahu, anani. Naam. Kana la, innahu, on ñalawma. Naam. Kana laatima azaba ko lepte yawmin ñalawma azimin mawɗe. Naam. Innahu kana azaba yawmin azimin. Naam. Innahu, ɗen lepte. Naam. Kana laatima azaba ko lepte yawmin ñalawma azimin mawɗe. Naam. Inna fi dhalika la ayatan. Naam. Ɗum ɗo ko hawnide, ko, naam, dalilu, naam, wonde Allah ko goto. Naam. Wa ma kana, ƴeew gorom laataki, aksarum, ko heewi mu'minin, enen gonɗin. Naam. Ko inna rabbaka, joome, la huwal azizu. Naam. Kanko tan woni polɗo, arrahimu, jurmotoɗo. Naam. Ko innahu, Qur'ana o noon, naam, la tanzilu, kañum woni jippugol rabbil alamina, jeyɗo binde. Naam. Kañum ko jippingol, naam, jeyɗo binde, ko Allah jippini ɗum. Naam. Nazala bihi, jippini Qur'ana o. Naam. Ar-ruhu, ruhu, al aminu, koolaɗo hono Jibrilu. Naam. Jibrilu jippini ɗum ala qalbika, e ɓernde ma. Naam. Litakuna, mbele laatoɗa, minal munzirina, naam, koye jertinoɓe jeeɗa. Naam. Qur'ana o jippi bilisanin, koye ɗemgal arabiyyin. Naam. Ɗemgal arab mubinin, lamgal. Naam. Wa innahu, oɗo Qur'ana, naam, jippinaɗo e Muhammadu, naam, la fi zuburi, ene defte al awwalina, gadiɗe Tawreta e Linjila. Naam. Allah wi, awalam yakun lahum, naam, mbele latanaki hefereɓe Makkana ɓe ayatan, dalilu e ɗum, naam, an ya'lamuhu, naam, an ya'lamahu, ene andi nelaɗo Allah, naam, ulama u bani Israila, yo, anduɓe bani Israila ne gandi nelaɗo Allah. Naam. On o wi ko wone Qur'ana ko, naam, ɗum wone defte maɓɓe, naam, nde ɓe jimo ɓe gandi mo, ɓe gandi ko haali ko ko, naam, gon, mbata ɗum yonani dalilu tan. Naam. Ha? Ko wayno Abdullahi ibnu Salamin e wondiiɓe mum ɓen kay ene nganndi Nelaaɗo Allah ko Allah neli ɗum, te ngonɗini Nelaaɗo Allah. Allah wi, "Walaw nazzalnahu", so min jippinino oɗo Qur'aana. Aywa, "ala ba'dil a'jamina", e yogay ajamiyankooɓe, ajamiyankooɓe woni ɓe ngonaa Arabeeɓe, siɗi wona haal Pulaar, so woni Anglais en. "Fa qara'ahu alayhim", arti ene jannga e maɓɓe kamɓe Makkanaaɓe. "Kama kanu bihi mu'minin", ɓe ngonaa gonɗin sabu mawnikinaare. Allah wi so tawi jippini Qur'aana o e ɗemngal gonngal, jippini ɗum e anglais, walla jippini Qur'aana o masalan e haal Pulaar, waɗi ɗum annabi ari Makka noddiiɓe wi ɓe ngara jaɓa Allah haalni ɓe mawnikinto ɓe jaɓata. Kono Allah jippini ko e ɗemngal maɓɓe haalana ɓe ɓe nana. Kamɓe ko haɗi ɓe jaɓde so wonaa ko ɓe ɓoccooɓe. Allah wi, "Walaw nazzalnahu", so min jippini Qur'aana o, "ala ba'dil a'jamina", e yogay ajamiyankooɓe. Ajamiyanke woni mo wonaa Arabe. "Fa qara'ahu alayhim", janngi Qur'aana o e maɓɓe, kamɓe Makkanaaɓe. "Ma kanu", ɓe laatotaako, "bihi", e on, "mu'minina", eɓe ngonɗina. Ɓe ngonɗinta. Allah wi, "Kadhalika", no naannirmi ɗee ɗoo penaale e ɓee ɗoo. Ni "salaknahu", min naanniri penaale e "fi qulubil mujrimina". E ɓerɗe ɓe ngannduɗaa ko heefereɓe Makkanaaɓe. E janngugol Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam, "la yu'minuna bihi", ɓe ngonaa gonɗinooɓe Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam, "hatta yarawul adhabal alima", haa ɓe njiya lepte muusɗe. "Fa ya'tihim", lepte ɗe ma ngara maɓɓe, walla "fa ya'tiyahum", lepte ɗe ngara e maɓɓe, "baghtatan", ene mbetti, "wa hum", kamɓe, "la yash'uruna", taw ɓe tinaani. "Fa yaqulu", ɓe ngona e wiide, so tawi lepte ɗe ngara e maɓɓe, ɓe ngona e wiide, "hal nahnu munzaruna", yati minen kam emin muñaneede? Jawaabu maɓɓe ko laa, alaa koy, on njogoraani muñaneede. So lepte ɗe ngare mon tan, kay feere mon bonat. "Qalu mata hadha al adhab", wadde ɗe lepte nde ngarata? Qala ta'ala, Allah wi, min ɓe mbaɗata sabotage. "Afa bi adhabina", yati ko lepte amen, "yasta'jiluna", ɓe keñinto yo ngar, yo ngar. "Afara'ayta", habaram, "in matta'nahum sinina". So tawi min ndahmiti ɓe duuɓi, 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 duuɓi. Haa ɓe nguuri nguurndam njuutɗam, ɓe ñaami kala ko weli ɓe, ɓe ngoni kala ko weli ɓe. Ɓe ngoniri kala no weliri ɓe, eɓe ngoniri. Allah wi, "Thumma ja'ahum." Caggal ɗum, so tawi are maɓɓe "ma kanu", ke ɓe laati, "yu'aduna", ɓe podana ko. Jooni, "ma aghna anhum", holko nafata ɓe kamɓe? "Ma kanu", ke ɓe laatino, "yumatta'una", eɓe ndahmita. So tawi ɓe nguuri nguurndam njuutɗam, ɓe ndañi kala ko weli. Ko Allah wi ene adda e maɓɓe ko holɗum? Lepte ɗe. So Allah addi lepte ɗe fodani ɓe ɗe, lepti ɓe ɗen ɗon lepte. Ko ɓe nguurno ko, e ko ɓe ndahmitino ko, e ko ɓe noosno ko, holko nafata? Ɗum woni, "Afara'ayta", habaram, "in matta'nahum sinina." So tawi min ndahmiti ɓe kamɓe heefereɓe duuɓi, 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 duuɓi. Ɓe mbeltiima kala ko ɓe njiɗno e aduna ɓe ndañi. "Summa ja'ahum", caggal ɗum are maɓɓe. "Ma kanu yu'aduna", ke ɓe laatino eɓe podana ko. Allah wi ɗon, so ɗum are maɓɓe, "ma aghna anhum", holko nafata ɓe kamɓe ɓeeɗo? "Ma kanu", ke ɓe laatino, "yumatta'una", eɓe ndahmita. Ke ɓe ndahmitano ko, jooni holko nafi? Sa weltiima a naati jeyngol, ko nafata? Hay huunde nafata. Allah wi, "Wa ma ahlakna", min meeɗaani halkude wuro. "Wa ma ahlakna min qaryatin." Min meeɗa halkude hay wuro wooto. "Illa laha munziruna", so wonaa taw wuro ngo ene joginoo jeertinooɓe. Ene njeertina ɗumen, kule Allah, kule Allah. Zikra, wa'azu, wonande ɗumen. "Wa ma kunna zalimina", Allah wi, minen min tooñata. Holko woni ɗum? Allah wi, halkude ɓe nde caggal nde ɓe njeertina. Allah wi, so min kalki ɓe, min tooñaani ɓe. Ko kamɓe celi. Aya garoowo o jippi koye duttugol heefereeɓe ko mbiyunoo Rasulu sallallahu alayhi wa sallam, Qur'aana o ko seyɗaane addani mo ɗum. Allah ne rutta ɓe mbi ɓe feni. Allah ne wiya ɓe ɓe peni. Allah wi, "Wa ma tanazzalat bihi." Jippinaani Qur'aana o ash-shayaɗinu, seyɗeneeji. Te wa ma yanbaghi lahum, moƴƴanta seyɗeneeji jippinde Qur'aana. Te wa ma yastati'una, ɗi kattanta kadi jippinde Qur'aana. Seyɗaane waawa jippinde Qur'aana. Sabu innahum, seyɗeneeji ɗi, anis sam'i, ga heɗaade haalaaji maleykaaji. Allah wi, la ma'zuluna, keɗi pollaaɗi. Ɗi pollira docotte. Fala tad'u ma Allahi. Hoto noddu wondude Allah ilahan deweteeɗo aakhara goto. Hoto rew goɗɗo mo wona Allah. Naam. Fala tad'u ma'a Allahi ilahan akhara. Naam. Hoto rew wondude e Allah ilahan deweteeɗo akhara goɗɗo. Naam. Sa waɗi ɗum, naam, fatakuna, anne laatoɗa minal mu'azzabina, tawa koye lepteteeɓe njeyeɗa. Naam. Hoto waɗ ɗum. Naam. Wa anzir. Naam. Jeertin. Naam. Ashiratakal aqrabina. Naam. Gorol ma ngol njiiduɗa ngol, naam, bande en ɓe njiiduɗa ɓe. Naam. Jeertin ɓe. Naam. Kamɓe fof nodduɓe. Naam. Kono noon, naam, anndi nde Nela sallallahu alaihi wasallam aaya o jippe mum o disni bandiko en gorgolaaɓe makko. Naam. O wi ɓe, naam, Allah wi yo mi noddu bandam en. Naam. Yo njaɓ Allah. Yo. Gorgolaaɓe fof keɓɓiti mbi mo, naam, la tad'u Aba Lahabin. Naam. Hoto noddu ngal ɗo kuuɗal ngal. Naam. Zal hikdi wal qazami. Joom ngangu e ƴaggeende o, hoto noddu ɗum. Naam. Waɗaka barke. Naam. Hoto noddu mo, o wi ala. Naam. Allah wi ko mi noddu laqrabina. Naam. Koye laqrabina hen o jeeya, alayhi salatu wa sallam. Yo. Noddam. Naam. Wiyama Rasulu sallallahu alayhi wa sallam, o woni wiide, "Ya ma'shara Quraysh, naam, istaru anfusakum, naam, la ughni ankum min Allahi shay'an." Naam. E he mon dental Qurayshiyankoɓe, cotte pittali mon. Naam. Ala ko mbawmi nafde on e lepte Allah hay cus. Naam. Ya bani Abdul Muttalibi, naam, e he mon ɓiɓɓe Abdul Muttalibi, naam, la ughni ankum min Allahi shay'an. Naam. Ala ko mbawmi nafde on e lepte Allah hay dara. Naam. Ya Abbas ibnu Abdul Muttalibi, naam, e he ma Abbas ibnu Abdul Muttalibi, naam, la ughni anka min Allahi shay'an. Naam. Ala ko mbawmi nafde ma e lepte Allah hay dara. Naam. Ya Safiyata ammata Rasulillahi. E he ma Safiyata. Naam. Gorgol mum Nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. Naam. La ughni anki min Allahi shay'an. Naam. Ala ko mbawmi nafde ma e lepte Allah hay dara. Naam. Ya Fatimatu bintu Rasulillahi, naam, sallallahu alayhi wa sallam. Salini ma shi'ti. Naam. Kala ko jiɗɗa, naam, ñaagomi min maali e jawdam. Naam. Kono paama kam, la ughni anki min Allahi shay'an. Naam. Ala ko mbawmi nafde ma, naam, e lepte Allah hay hunde. Wa fi riwayatin, won riwaya goɗɗo wi, naam, sallallahu alayhi wa sallam, sa'ada ala Safa, naam, o ngabbino e Safa, fa anani, naam, fa ja'ala yunadi, "Ya bani Fihrin, ya bani Uday, naam, li buduni min Qurayshin." Naam. O mo nodda e he mon ɓiɓɓe Fihru, naam, e he mon ɓiɓɓe Uday. Naam. Leƴƴi Qurayshiyankoɓe mo nodda ɗumen. Naam. Kadi ijtama'u, ɓe ndendi. Naam. Fa ja'ala alladhi la yastati'u an yakhruja yursilu rasulan. Naam. Hay goɗɗo hankanti mo naatani. Naam. Goɗɗo mo ngannduɗaa hattanani yaade toon nootoyaade sabu rafi walla nganto. Naam. Nela nelaaɗo pour liyanzura ma huwa, haa ƴeewa holko kewi. Naam. Fa jaa Abu Lahabin wa Qurayshun. Naam. Qurayshiyankoɓe Abu Lahabin ngari. Naam. Fa qala, o wi ɓe, naam, ara'aytakum law akhbartukum. Naam. Anani de anna khaylan bil wadi turidu an tughira alaykum akuntum musaddiqiyya. Naam. E ɓe kabare kam. Naam. So mi haalani on pucci nana les caangol ɗo, ene jogori wamnade e moɗon, ne jana e moɗon. Naam. Oɗon gonɗina mi. Naam. Qalu ma jarrabna alayka kadiban. Naam. Ko jibinoɗa ko ha ñalawma hande min meeɗa nande ma fena. Naam. Qala fa inni nadhirun lakum. Naam. Min noon mboɗo jertina on bayna yaday, ene ɗo yeesam ɗo, so on jaɓani Allah. Naam. Ene ɗo yeesam ɗo azabin shadidin, lepte cattuɗe. Naam. On saha Abu Lahabin ummi. Naam. Abu Lahabin wi, "Tabban lak." Naam. Ayyo, halkare wodane. Ali hadha jama'atana. Naam. Ko ɗe bolle puyɗe jippini, ndendinirɗa min. Naam. On saha tabbat yada Abi Lahabin jippi. Naam. Ha ɗo simmo nde haali. Ayyo. A faami? Naam. Tabbat yada nazalat. Naam. A faami ɗum de? Ayyo. Woni wa anzir ashiratakal aqrabina. Naam. Jeertin gorol ma ɓe jiiduɗa ɓe. Naam. Wakhfid janahaka. Naam. Walla junahaka. Naam. Wakhfid, o wi lesɗin. Naam. Junahaka, bangeji ma. Naam. Lesɗinana liman ittaba'aka. Naam. Wonande ɓe ganduɗa ɓe ene ndewe ma minal mu'minina e julɓe newanoɓe tan. Naam. Aha, newanoɓe kamɓe julɓe ɓe. Naam. Fa in asawka, so gorol ma ngol woofima, naam, yani bande en ɓe, naam, fa qul, wiɓe, inni, no min, bari'un, min ko mi kisɗo, mimma ta'maluna, ko golloton. Naam. Hol ɗum rewde ko wona Allah, min mboɗo hisi hen. Naam. Allah wi mo, wa tawakkal, walla fatawakkal. Naam. Wakkila alal azizi, e polɗo e laamu mum. Naam. Arrahimi, jurmotoɗo bowli fiyakuji ma e makko. Naam. Alladhina, on yaraka, mo ene yima. Naam. Hina taqumu, sahani gummiɗa aɗa juula. Naam. Wa taqallubaka, e baylitogol ma e jokli julde, sa jooɗiima omo ndaara ma. Sa leliima omo ndaara ma. Sa dariima omo ndaara ma. Sa sujji omo ndaara ma. Ɗum woni wa taqallubaka, e baylitagol ma, fi sajidina, e juulooɓe. Innahu, Allah, huwa samiu, kanko woni nanoowo, al alimu, gannduɗo. Kala ko mbaɗata omo ndaara ma aan Allah, aan Nelaaɗo o sallallahu alaihi wasallam. Al maana yaraka mutaqalliban fi aslabin wa arhamil mu'minina. Allah mo ene yiima sujjooɓe ɓe ko juulɓe ɓe Nelaaɗo Allah wonno e keeceeje mumen hade yaltude aduna. Juulɓe tuggude baaba Adama haa yetti baaba Abdullahi. Tuggude yumma Hawwa haa yetti neene Aminatu. Ko juulɗo tan o arata e keeci mum. O arata e juulɗo keeci keefeero. Allah wi ko mboɗo ndaara ma. Wa taqallubaka fi sajidin. E nder sujjooɓe juulɓe ɓe. Ɗum woni fi aslabin wa arhamil mu'minina, keeceeje juulɓe ɓe e rangaaji juulɓe, min Adama ila Abdillahi. Fa usuluhu jami'an mu'minuna. Denndaangal ɓe o yalti fof ko juulɓe. Wa urida ala hada Azara Abu Ibrahima fa innahu kana kafira. Anndi ene jolne ɗo wonde baamu Ibrahima ko keefeero, sabu o yalti kadi ko Ibrahima. Eyi, wa ujiba bi jawabayni. Jaabuwuli ɗiɗi ne heen. Annahu kana ammuhu. Wiyaama alaa Azara wonaa baamu Ibrahima, ko baamu Ibrahima cawndiiɗo. Baam makko wiyetee ko Ta'arruxu. Ɗum jaabuwol garwaniyol ko ɗum ɗon. Ndeke waɗde so en njaari ɗum, baam makko kanko Ibrahima jibinɗo mo haqiiqa o wonaa keefeero. Ndeke waɗde ko Azara baam makko cawndiiɗo woni keefeero. Faamaade. Ta'arruxu o woni baam makko. So en njaari ko baam makko o e hoore mum woni keefeero. Ndeke annahu kana abahu haqiqatan. Qawluhu inna usulahu sallallahu laysa kuffaran mahalluhu ma dama nurul muhammadiyya fil wahidi minhum. Ewa. O wi sa nani jooni so tawi en njaari ko baam makko e hoore woni keefeero. Ko nanata ko asli makko o wonata heefereeɓe ɗon ɗo annoore makko ene keeci joomum. Ɗon ɗo annoore makko ene ranga joomum, wonata keefeero. Ndeke so tawi annoore nde eggi faati goɗɗo, ene jentila joomum wonta keefeero. Faami walla faamaani? Waawi rewde goɗɗo ko wona Allah, nden wa hina idin fa Azara ma kafara illa ba'da intiqali nuri Muhammad minhu ila Ibrahim. Ndeke en paami ɗo Azara wonaani keefeero, so wonaa caggal eggude annoore makko, ewa, e baaba Azara, fewtude e baaba Ibrahima. Ɓiyum o. E arte e baaba Ibrahima on saha wonti. En njaari ngol konngol. Konngol janngoni heen. Allah wi, tanazzalu. O wi, hal unabbi'ukum. Ngare, mi haalana on. Ala man tanazzala shayatinu. Ɓe seyɗaneeji njippotooɓe, ngare mi haalana on. Bi ma'ana, man tatanazzalu. Man tatanazzalu bihi shayatinu. Ngannduɗaa seyɗaneeji ene njippo e mon ɓe, ngare mi haalana on. O wi tanazzalu. Seyɗaneeji ene njippo. Ala kulli affakin. Aɗa Jibi. Jibi. Affakin. Seyɗaneeji ene njippo e kala baawɗo fende. Asimin, keewɗo bakkaar. Ko wayno Musaylamatul Kazzabi e wageeɓe. Yulquna, seyɗaneeji ɗi ne mbeddo as-sam'a. Nanɗe kala ko nani so maleykaaji. Seyɗaneeji ɗi mbeddo e wageeɓe. Kono wa aksaruhum, ko heewi e maɓɓe kamɓe seyɗaneeji. Kaadibuuna, ko fenooɓe. Wa shu'araa'u, naalankooɓe. Ɓeen ne kadi, ewa, masalan, yatba'uhumul ghaawuun. Ɓeen ne kadi murtinooɓe ene ndewa e mumen. Wona. Fa yaquluuna bihi wa yarwuunahu anhum. Fa hum mazmuumuuna. Eywa, seyɗaneeji ne ndewa e naalankooɓe. Naalankooɓe ɓe ngona e haalde penaale. Wona. Kaala kecce. Ngara e ma ene mantu ma, ene kaala ko alaa e ma. Wona ko wona an. Mbele Allah wi, mbele alam tara, mbele a annda, annahum, kamɓe naalankooɓe. Naam. Fi kulli wadin, kala caangol e caalli haala. Naam. Yahimuna, keɓe wulotooɓe. Naam. Eɓe nguloo e kala caangol. Naam. Eɓe njawta heen kaddi, ɓe manta neɗɗo haa ɓurta. Naam. Ɓe mbi ma Seydina Ali adi ma ko jibinede kono ɓuraani ma fayida. Naam. Jaɓa. Naam. Wona. Cheikh Oumar adi ma ko jibinede kono ɓuraani ma fayida, jaɓa. Naam. Itta kaalisal ma ndokka ɓe taw ɓe pena. Yo. Ha? Naam. Walla ɓe mbiya nde tawmi Sadio Gabo. Naam. On sahaa min ñaldi ɗon. Naam. Ñande ñallan mo mi hokki mo 100 000. Naam. Ñande heen noon, waɗa anndi noon so Allah jaɓi, so tawi o a ɓuraani mo kam, alaa ko ɓurma, a jaataani mo kam aan. Naam. Taw Sadio hokki mo 1000. Naam. Ko haala ko ɓurti. Naam. Mbele aan kam no famɗi fof kam aɗa yaha hedde 20 000. Naam. Kala ko ɓe mbima ɓe ndokkama anndu fenaani. Naam. Ko ɓeydu. Yo. Ɗum ko aan ɓe njiɗi hannginde. Naam. Wa annahum, kamɓe naalankooɓe, yaquluna, ɓe kaala. Naam. Ɓe ngona wiide min mbaɗi tel, min mbaɗi tel, min mbaɗanaama tel. Naam. Allah wi ma la yaf'aluna, taw ko ɓe ngollani. Naam. Illa alladhina amanu, so wona ɓeen naalankooɓe ɓe ngannduɗaa enen ngoonɗini Allah. Naam. Wa amilu salihati, ngolli golleeji moƴƴi. Naam. To bannge naalankaagal mumen. Naam. Ah, jimi. Naam. Woni seeremɓe men ɓe, naam, e moƴƴuɓe men ɓe, naam, ko jimata ko yimooɓe ko en Busayri en, Alhaji Malick Sy en, Serigne Bamba en, Ba Niass en. Naam. Yimooɓe Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ayyo. Ko woni Hassan ibn Sabit en. Naam. Sababu nuzuliha anna Ka'b bun Malik. Naam. Qala lin nabi sallallahu alaihi wa sallam, o wi, naam, qad anzala fi shi'ri. Naam. O wi Rasulu sallallahu alaihi wa sallam. Naam. I won ko Allah de jippini e shu'ara. Naam. Jimri, minen ko min yimooɓe, ko min naalankooɓe. Naam. Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam wi, aha, innal mu'min. Naam. Ay julɗo. Naam. Yujahidu bi sayfihi wa lisanihi. Naam. Julɗo haɓirte ko, naam, sila mum, haɓirte ko ɗemngal mum. Naam. Walladhi nafsi bi yadihi laka annama tarmunahum. Naam. Bihi nadhun nabli. Naam. Wallahi, naam, ko mbeddoton ɓe ko, mbeddoton ɓe ko. Naam. Ɓuri bonde e kura. Naam. Ɓuri bonde e kura. Naam. Onon naalankooɓe ɓe. Naam. Ko mbiyoton ɓe ko. Naam. Ɗum ɓuri bonde e kure. Naam. Ɗum woni noon. Naam. A yiyaani omon ɗo yima kanko oɗo Hassan ibn Thabit. Naam. O wi, "Hajawta Muhammadan." Naam. Fa ajabtu anhu wa, naam, inda Allahi fi dhaka al jaza'u. Naam. Ha, o wi. Naam. Hassan ibn Thabit. Naam. O yenniti ma maɓɓe kamɓe heefereɓe ɓe. Naam. O wi. Naam. A yenni, o wi jenno Nelaaɗo, o wi a yenni Muhammad. Naam. Mboɗo jaabo. Naam. Njobdam noon ko to Allah. Naam. Hajawta Muhammadan birran taqiyan. Naam. Rasulullahi simatuhul wafa'u. Naam. A yenni Rasulu sallallahu alaihi wasallam moƴƴo, naam, kulɗo Allah, naam, nelaaɗo Allah, jikku muɗum ko humnude ahdi. Naam. Fa inna abi wa walidati wa irdi, naam, bi irdi Muhammadin minkum wiqa'u. Naam. O wi neenam, naam, e baabam, naam, e ɓanndam, naam, wonande e ɓanndu nelaaɗo Allah, minen ngoni masalan ndeenka mum. Naam. Minen ngoni garanti ɓanndu nelaaɗo Allah, ɓalli amen ɗi. Naam. Hade ɓanndu nelaaɗo yetteede ko ma ɓalli amen meme taw. Naam. Minen ngoni mekeñ makko. Naam. Ala kullin dal, naam, julɗo ene yima, naam, wona jimɗi maɓɓe ɗi noon. Yo. Ɗum woni, illa alladhina amanu, so wona ɓeen goonɗinɓe Allah, wa amilu salihati, ngolli golle moƴƴe e jimri mumen. Naam. Wa zakarullaha, ciftori Allah, kathiran, ko heewi, tawa jimri ndi haɗaani ɗumen siftorde Allah. Naam. Wantasaru, njofti, min ba'di ma zulimu, caggal nde tooña. Naam. Heefereɓe, masalan, njenni ɗumen, njenniti. Naam. Ɓee ɗo fa laysu mazmumina, ɓe ngona ñiŋaaɓe. Qala Allahu ta'ala, naam, la yuhibbu Allahu al-jahra bis-su'i min al-qawli illa man zulima. Naam. Allah yiɗa, naam, peññingol bonannde to bannge konngol, naam, so wona on mo ngannduɗaa ko tooñaaɗo. Naam. Faman i'tada alaykum, naam, Allah wi kala mo jaggiti e mon, yani tooñi on, naam, fa'tadu alayhi bi mithli ma i'tada alaykum. Naam. Jaggite e makko hono no jaggitiri e mon ni. Naam. Wa saya'lamu alladhina zalamu, naam, ma anndu ɓeen ɓe ngannduɗaa ko tooñɓe, naam, to bannge jimri mumen, ayya munqalabin, naam, kala ruttorde yanqalibuna nde nduttoto caggal maayde. Naam. Ma ɓe nganndoy. Yo. Suratu Namli simoore nde ko noon nde wiyetee makkiyatun. Naam. Aaje ɗe noon ko aaje 65, naam, walla 64, walla 63. Naam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Naam. Bismillahi ko innde Allah. Naam. Ar-Rahmani ko innde Allah. Naam. Ar-Rahimi ne kadi ko innde Allah. Naam. Ɗaasiin. Allahu a'lam bi muradihi bi dhalika. Allah anndi muuyaande mum e ɗee ɗoo karfeeje. Tilka ɗee ɗoo aayeeje ɗe njannguɗaa hannde. Ayatul Qur'aani woni aayeeje Qur'aana. Wa kitaabin ko deftere. Mubiinin feññinde goonga ummoraade e fenaande. Hudan kende feewnoore ummoraade e majjere. Wa bushra kende mbelwelto wonande julɓe gomɗinɓe Allah e naatde aljanna. Alladina no ɓeen julɓe. Yuqimuuna as-salaata ɓe ene ñiiɓa e juulde. Wa yu'tuuna az-zakaata totta asakkeeje. Wa hum kañum en bil aakhirati laakhira hum kañum en yuuqinuuna ko annduɓe. A nani de ene njanana ene woodi. A nani de. Inna alladina la yu'minuuna bil aakhirati. Ɓeen ɓe ngannduɗaa njogoraani gomɗinde laakhara. Allah wi zayyanna lahum min cuɗani ɓe a'maalahum golle maɓɓe bonɗe. Hay so ɓe njii golle ɗe ɓe cikka eɗe moƴƴi. Allah wi fa hum kamɓe ya'mahuuna eɓe ndengi ndengina. Allah wi wa ulaa'ika. Ay ɓee ɗoo de, ulaa'ika alladina. Allah wi ɓee ɗoo, ulaa'ika ɓee ɗoo. Alladina no ɓeen lahum. Ene woodan ɗumen suu'ul azaabi bonɗum lepte. Ɓee ɗoo de kam lepte bonɗe ngoodani ɗumen. Wa hum kañum en fil aakhirati laakhira humul akhsaruuna. Ko ɓe ngoni ɓe hereɓe ɓurɓe pertude, sabu ɓuri pertude ko naatɗo jeyngol. Wa innaka an Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam la tulaqqal Qur'aana. Aɗa teɓɓo Qur'aana min ladun ummoraade hakimin ñeeñuɗo e laamu mum alimin gannduɗo tago mum. E jangto id qaala Muusa li ahlihi. Tuma nde Muusa wiyani joom suudu mum eɓe ngummi Madiyan e pays Misra. O wi inni min anastu mi sooyniima. Naaran jeyngol sa aatikum mami addan on. Min ha ummoraade e jeyngol he bi khabarin, e khabaaru. Alhaali laawol tawde ken majjuɓe. Aw aatikum walla mi addan on bi sihaabin docatal qabasin jappile ngal jeyngol. La'allakum mbele jo onon tas'aluuna oɗon ito. O kanko Muusa ko ni o wino wona. Eyi, falamma jaaha nde o yetti jeyngol ngol. Nuudiya o nodda. Holko wiya ɗon an ko woni fii? Buuri ko waɗaama barke Allah barkini. Man fin naari ɓeen wonɓe e jeyngol hono Muusa. Wa man hawlaha e wonɓe saraaji muɗum. Saraaji masalan jeyngol ngol hono malaa'ikatuuji. Subhanallahi. Senaade woodani Allah Rabbil Aalamiina jeyɗo binde. Ya Muusa, e hey ma Muusa. Innahu ko woni fii ana Allahu min ko mi Allah. Al Azizu poolɗo e laamu mum. Al Hakimu ñeeñuɗo e golle mum. Wa alqi asaaka wedda sawru ma ndu. O weddi kanko Muusa. Falamma ra'aha nde o yii sawru ndu kanko Muusa. Sawru ndu tahtazzu. Endu dilla kayru sawru ndu endu folwo. Sa yii ndu ka annaha jaannun. Cikkata ko mboddi ndi ngannduɗaa tukosiri. Walla tan Muusa ronkiti mudbiran. Ene ronkitini caggal mum ene wayno dogowo ni. Walla ronki mudbiran. Ene doga. Bi maana ene doga tan. Walam yu'aqib o ruttaaki kanko Muusa. Qaala ta'ala Allah wi ya Muusa. La takhaf woto hul mboddi ndi. Inni no min la yakhafu. Hulata ladayya ɗo am ɗo al mursaluuna nelaaɓe. Nelaaɓe kulata mboddi. E ko wona mboddi fof. Illa man zalama. So wona noon on toñɗo hoore mum. Thumma baddala caggal ɗum wostiti husnan. Masalan moƴƴere. Ba'da su'in caggal nde golli ko boni. Tuubani Allah. Fa inni no min de. On kam ghafurur rahimun. Ko mi jurmotooɗo, ko mi jaafotooɗo. A nani? Wa adkhil Allah wi mo nannu yadaka junngo ma fi jaybika e poos ma. Takhruj junngo ngo yalta bayda e ngo ranwi. Min ghayri su'in taw wona ñaw. Wona baras, wona haydara. Fi tis'i ayatin ɗum ɗo koye aayeeje jeenayi. Ɗe Allah nelduma an Muusa ila Fir'auna fewde Fir'auna. Wa qawmihi kanko yimɓe makko. Innahum kamɓe. Kanu ɓe laatima qawman keɓe yimɓe fasiqina yaltuɓe ɗoftaare. Falamma ja'atuhum. Tuma nde are maɓɓe ayatuna kawniɗe amen mubsiratan. Ene njalba ene peeñi. Qalu ɓe mbi hadha sihrun mubinun. Ɗum ɗo ko mbilew peeñgude. Wa jahadu biha. Ɓe njeddi masalan a nani dey. Eywa aayeeje ɗe annabi Muusa addi ɗe. Ɓe qirraaki wastayqanataha. Kono noon ene yanana aayeeje ɗe anfusuhum pittaali maɓɓe. Ɓe njeddi ɓe mbi wona goonga to dow. Kono nder maɓɓe eɓe ngaddi. Wa jahadu biha wastayqanataha anfusuhum. Neɗɗo ne waɗa noon heen sahaaji. Neɗɗo waɗa huunde, huunde nde ene woni goonga to nder ma. Kono to dow ma aɗa yeddi, haɗa yimɓe ɓe wiide kaariyel kay goongɗini kaariyel, njedda tan. Woni wa jahadu biha wastayqanataha anfusuhum. Ɓe mbaɗirno noon ko zulman. Sabu tooñannge wo uluwan e mawnikinaare. Ɗum tan ɓe njeddiri ɗum. Fanzur Allah wi ndaar an Muhammad. Kayfa kana no laatori aqibatu wattande al mufsidina bonnuɓe. Ƴeew. Walaqad, ko goonga, aatayna, min dokki Daawuda, Daawuda kay, wa Suleymaana e Suleymaana. Min dokki ɓe ilman, ganndal, ñaawde hakkunde yimɓe, min nganndini ɓe kadi no ndiwri haala, ko haalata. Wa qaala, kamɓe ɗiɗo ɓe, ɓe mbi, e mantude Allah, ɓe mbi, alhamdulillah. Denndaangal jettooɗe ngoodani Allah, alladina on faddalana, ɓurnuɗo min to bannge annabaagu. Eeltani min jinniije yimɓe, eeltani min seyɗaneeji ala kathirin e dow ko heewi, min ibadihi e jiyaaɓe mum almu'minina ɓe ngannduɗaa ko goonɗinɓe. Wa warisa. Ronti noon Suleymaanu, Suleymaana Daawuda. Suleymaana kam ronti Daawuda to bannge annabaagu. O ronti Daawuda to bannge ganndal. Ɓiɓɓe keddiiɓe ɓe ndontaani ɗum. A nani? Ɓiɓɓe keddiiɓe ɓe ndontaani ɗum. Kanko nan kam o ronti. Kanko annabi Suleymaana. O ronti. Kanko ronti Daawuda. Ɓiɓɓe Daawuda ko 13. Kanko ronti. Kamɓe fof kanko ronti. Kala ko Daawuda jogino, o ronti. Ɗum ko dokke Allah ɗo rokki mo. Ko rokka ɓe ndokka ko fof noon, ulul azmi en ɓe ɓuri ɓe. Li anna tafdila min Allahi la bil mazaya. Ay ɓural. Ɓural ko to Allah. Ko Allah, mo Allah ɓurni ko on ɓuri, wonaa mo Allah rokki. Allah no rokku ma taw ɓurnaani mo. Mbimi Allah ene rokku ma taw ɓurnaani mo. Wonaa mbiɗen Suleymaana ene haalda e jinneeji. Ene haalda e keneeli. Henndu nawamo ɗo wela fof. Ndiwri haala o nana. I annabaaɓe heddiiɓe dañaani ɗum, kono wonaa on ɓuri ɓe kay ma to. Li anna al maziyata la taqdir li afdaliyata. Maziya addanta, ɗum ko dokkal wiyetee. Mbimi ko dokkal. Neɗɗo ne waawi daraade ɗo e dama galle, taaɓo yetto galle mum Dakar. Taw ko taaɓal gootal. Taw waliyu mawɗo, jogiiɗo geɗal to Allah nan ɗo, taw waawa waɗde noon. Ɗum ko maziya wiyetee, wonaa ɓural. Aɗa waawi fiide ɗo ceernaajo jooni jooni. Wontan ma bone, waɗan ba. Wontan ma ɗo wontan ma jam haydara. Ñalla e jam. Piya ɗo hannde, masalan, daboto tan taw pullo Fuuta. Wiya haray a wattata. Min fiyata lang. E wan ma reedu Muusa, wara ma, wona haydara. Ɗum wona ɓural. Firtaani ko ɓurde wona. Wiyaama kanko Suleymaana, omo nana ko diwe kaalata, omo nana hay ko gawri haalata. Omo nana ko puɗi kaalata. Omo haalde mumen, o faama ko kaali. Allahu akbar. Waɗi gootel ñalawmaaji Suleymaana ene jooɗinoo haa ndiwri ngootiri wirtii mo. Ene yaha, yimɓe fof ne ndaara, o wi, "On njii ndi ndiwri?" Ɓe mbi, "Aha, min njii." O wi, "Oɗon nganndi ko ndiwri ndi haali?" Ɓe mbi, "Alaa." O wi, ndi wi, "Assalamu aleyka ayyuhal malikul musallidu." Ehe ma laamɗo mo ngannduɗaa dokkaaɗo doole. Wan nabiyyu li bani Israila. Annabi mo ngannduɗaa ko bani Israila en, aɗaka Allahul karamata, Allah rokki ma teddungal. Wa azharaka ala aduwwika, yo Allah rokke teddungal, feññin ma e dow añɓe ma. Inni no min munɗaliqun ila afraqi. Min jooni paami koto coppanam. Thumma anani amurru bika saniya, mami artu ɗo jooni jooni. Wa innahu sayarji'u ilayna, o wi ay ndiwri ndi mani wirtiti ɗo jooni jooni. O haalni ɓe ɗum. E caggal ɗum ndiwri ndi wirtiti ɗon. Ndi woni wiide, "Assalamu aleyka ayyuhal malikul musallidu." Ehe ma laamɗo. Masalan dokkaaɗo doole. Mi salminiima. In siita an ta'adana li, sa yiɗi. Jamirami kayma aktasibu ala afraqi. Mbele mboɗo faggitano coppanam. Hatta yasibu, ha mbatta diwde. Thumma atika, mi aray ma, fa fa'al bi ma shi'ta, kala ko jiɗɗa mbaɗa e am. Fa akhbarahum Sulaymanu bima qala. Wa Sulaymana haalni ɓe ko ndiwri ndi haali. Wa azina lahu, Sulaymana yamiri ndiwri yo yaa. Fanɗalaqa, yehi. Ndiwri ndi yehi. Wa marra bi Sulaymana ala bulbulin. Sulaymana wirti ndiwri ngootiri wiye bulbul. Ene woni dow lekki, yuharriku ra'sahu, ene dillina hoore mum. Wa yamilu uznayhi, ene an zanbayhi. Zanbihi, ene ooña keeci, on laaci mum. Fa qala li ashabi, atadruna ma yaqulu hadha al bulbul? O wi, oɗon nganndi ndi oɗo bulbul ko haalata? Qalu la ya nabiyallahi, min ngannda bulbul o haala. Qala, o wi, ndi ɗo ndiwri wi. Bulbul noon ko ndiwri ndi ngannduɗaa ene mbaawi wiide cakal tan. Cakal tan. Aɗa anndi cakal? Ha? Aɗa anndi cakal, eyi. Eyi. Innahu yaqulu akaltu nisfa tamratin. O wi mi ñaami feccere tamroore. Fa ala duniyel afa, aduna noon koko rappata. Wa marra bi hudhuda, o wirti laaral. Ene woni dow lekki, wa qad nasaba lahu sabiyyun. Cukalel ene tuufani ɗum tartaaka. Ene waɗa ɗum tartaaka, fa khaafa cukalel ngel, fa anani. Fa khaafa cukalel ngel, fa woni pittol tan. Fa khaafa cukalel ngel suuɗi. Fa qala lahu Sulaymana, Sulaymana wirti laaral ngal ne yaha. O anani. Hudhuda o. O wi ihdar, rento. A maayi. Fa qala al hudhud ya nabiyallah, hadha sabiyyun wala aqla lahu. Ɗum ko cukalel, haydara annda. E ɗaccu tan mi fijira mo tan. Aha. Fa ana Ana askharu bihi, woɗo jalkita cukalel ngel tan mboɗo fijja e mum. Naam. Laala ngal ummo dow lekki, mancino e leydi kadi, ummo dow kadi faata dow. Naam. Ene fijja e cukalel, cukalel kadi faya heen. Naam. Ngal tan, hankadi ene fijja tan. Yo. Suleymaana ɓenni yehi. Naam. Suleymaana arti tawi cukalel, tawi laala ngal nanngaama e pittol. Naam. Aha. Naam. Tawi masalan cukalel nanngi, wa huwa fi yadihi, naam, laaral ene junngo cukalel. Naam. Fa qala lahu ma haza? Naam. Suleymaana wi, wona wiino ngonɗa koye fijjude cukalel ngel alaa haqqille. Naam. Ko ndewɗa haa nanngaɗa? Naam. Qala ma ra'aytuha hatta waqa'tu biha ya nabiyallah. Naam. O wi, wallahi mi yiyaani pittol ngol haa mancini mi heen. Naam. Qala wayhaka, njalle bone ma. Naam. Fa anta taral ma'a tahtal ardi. Naam. Aɗa yiya ndiyam les leydi njeeɗiɓiru. Naam. Ama taral fakha fa anani, a yiyata pittol gongol dow leydi. Naam. Ndiyam ngonɗam nder leydi njiyaa ɗum. Naam. Non ka yiɗi pittol gongol dow leydi. Naam. Kanko colel ngel o jaabi Suleymaana. Naam. O wi, "Ida nazala al qada'u amal basar." Naam. So tawi Allah timmini, jippini hoddiro mum, naam, gite ngumat. Naam. Colel ngel heewi ne. Naam. Ha? Naam. Wa saha warshan. Naam. Ende Suleymaana foondu wootu wiye ŋeewe. Naam. Aɗa anndi ŋeewe? So idi de annda ŋeewe aɗa anndi. Foondu wiye ŋeewe, e waɗi ko toɓɓon toɓɓon ɗo hen e daande. Naam. Ŋeewe on, onon tuufaaki tan, ko ɗum haɗi on anndude pooli ɗi. Naam. Ewa, o anani Suleymaana, ŋeewe wulli, naam, sara Suleymaana, Suleymaana wi, "Oɗon nganndi ko oɗo ŋeewe haalata?" Naam. Ɓe mbi, "Alaa." O wi, "Ŋeewe," o wi, "Laddu lil mawti wabnu lil kharabi." Naam. O wi, "Ndono e wonande mayde. Naam. Mahane ko yirbata." Naam. O wi, "Faqatatu." Naam. Foondu wooturu ne wiya faqatatu. Naam. Anani? Naam. Anani? Naam. O wi jaawngal, jaawngal ne wiyee faqatatu. Naam. O wi jaawngal ngal dilli, wi, o wi, "Oɗon nganndi ko ngal ɗo jaawngal wi?" Naam. O wi, "Alaa, min ngannda." O wi jaawngal ngal wi, naam, "Laytal khalqa lam yakhluqu, naam, lam yukhlaqu." Naam. O wi, "Haanino tago ngo tagaaka." Naam. "Wa laytahum idh khuliqu alimu ma khuliqu lahu." Naam. Haanino tago ngo tagaande, ene nganndi ko tagira. Naam. On saha kankaleewal ne wiyee Ɗaawus. Naam. Ɗaawus wulli ko kankaleewal. Naam. O wi, "Oɗon nganndi ko kankaleewal ngal haali?" Ɓe mbi, "Alaa, min ngannda." Naam. Qaala, kankaleewal ngal wi, "Kama tadinu tudanu." No ñamlirɗa noon njoɓirteɗa. Naam. No ñamlirɗa noon tan njoɓirteɗa. Naam. Kala no ñamlirɗa kay, aɗa noon tan njoɓirteɗa. Naam. O wi caggal ɗum laaral wulli. Naam. O wi, "Oɗon nganndi ko laaral ngal wullata?" Naam. Ɓe mbi, "Alaa." O wi laaral ngal wi, "Inna man la yarhamu la yurhamu." Naam. Mo yurmotaako, yurmetaake. Eyyo. Mo yurmotaako, yurmetaake. Naam. O wi saradu. Naam. Mooloturu. Naam. Mooloturu kañum ne dilli. Naam. Oɗon nganndi ko ndu mooloturu wi? Naam. Ɓe mbi, "Alaa." O wi mooloturu wi, "Istaghfirullah ya muznibuna." Naam. Imsinde Allah onon joom bakkatuuji en. Naam. Ɗum tagi Rasulu sallallahu alaihi wasallam haɗi mooloturu wareede. Naam. Faami? Naam. Wiyaama mooloturu. Naam. Kañum anndini baaba Adama suudu Kaaba ɗo wonno. Naam. Ene wiyee Saradu Siram. Naam. Wiyaama. Naam. Wa sahar indahu ɗayɗara ji. Naam. Ɗayɗara ji. Naam. Ko wuuga. Naam. Wuuga wiyetee noon. Naam. Foondu wuuga. Naam. Oɗon nganndi wuuga? An ka tuubi, aɗa anndi wuuga ma to? Eey. Eey. Foondu wuuga ndu. Naam. Wi. O wi, "Oɗon nganndi ko wuuga haali?" Ɓe mbi, "Alaa." O wi, wuuga wi. Naam. "Kullu hayyin mayyitin, kala ko wuuri koko maayata. Naam. Wa kullu jadidin balin, kala ko hesti koko rappata." Naam. O wi, "Khaɗɗafatu, ndaddo." Naam. Kañum ne dilli. Yo. O wi, "Oɗon nganndi ko oɗo ndaddo wi?" Naam. Ɓe mbi, "Alaa." O wi, ndaddo wi, naam, "Qaddimu khayran tajiduhu." Naam. Ngardine jam tawoyon. Naam. Ɗum Rasulu sallallahu alaihi wasallam wi, hay gooto wara ndaddo. Naam. Wiyaama Adama nde yalti aljanna, naam, wulliti, o anani dey, naam, yeeweende. Naam. Allah noon addani mo ndaddo. Naam. Ɗum tagi ndaddo ne wonda e makko. Naam. E nder cuuɗi. Ndaddo e ko diftorooje coppi ko. Naam. Wonda e makko. Naam. Ɓiɓɓe mum kadi ceerta e makko. Eyyo. Kono fonno waade noon ko ɗum fonno wonde ko moolturu. Kono ko ndaddo kam diftoro, khaɗɗafatu kam ko diftoro. Diftoro noon ko ndaddo. Naam. Kono ko moolturu kam diftoro. Wiyaama, naam, ndaddo ne wonde aayeeje nayi. Naam. Ene janngala "Wa anzalna hadha al-Qur'ana" haa gasa. Naam. So tawi ari haa Azizul Hakim, naam, waɗani foota daande mum. Naam. Foondu Mariama, naam, ari Suleymaana, naam, dilli kañum ne. Naam. Suleymaana, oɗon nganndi foondu Mariama ndu wi alaa. Naam. O wi ndu wi subhaana rabbil aala. Naam. Senaare woni joomam toowɗo. Naam. Adadi ma fi samawati, limoore fodde ko woni e asamaanuuji wal ardi e leydi. Naam. O wi foondu woni ɗon anani. Naam. Foondu ano qamariyu. Naam. Woni pooli ɗi e gonooji juma ɓutti ɗi. Naam. Ɗum ne kadi wulli. Naam. Ɗum wi subhana rabbil azimi. Naam. Al muhaymini. Naam. Ɗum ne haali ka haala. Naam. Ka Abu Dal wi o haalde maɓɓe o wi jeyi. Naam. Wi ko Allahumma al isara. Naam. O wi joomam. Naam. O wi joomam ya hud. Naam. Ko wiyete masalan anani de. Naam. Al isara. Naam. Al inil isara. Naam. Eywa, hud, naam, anani de, ɓesɗi. Naam. Noon tan o wi. Walla hidayi. Naam. Liwre. Naam. Aɗa anndi liwre ne? Naam. Aɗa woni liwre. Ciilal. Naam. Wi kullu shay'in halikun illa, naam, wajhahu. Naam. Kañum wi kala huunde. Naam. Koko mayata heddo Allah. Naam. Wal qadatu ko enen mbiyata purto. Naam. Purto wi. Naam. Man sakata salima. Man, naam, sakata salima. Naam. Deƴƴuɗo fof hisa. Naam. Deƴƴuɗo fof hisa. Iyo. Wal babaghawu. Naam. Bonno. Naam. Kañum ne wi waylun limani dunya hammuhu. Naam. Heela woodani mo ngannduɗaa e aduna. Naam. Woni himme mum. Naam. Wa difda'u ko wiyetee fabru ko. Naam. Wi subhana rabbil quddus. Naam. Wal bazi liwre. Naam. Woni wi subhana rabbi wa bihamdihi. Naam. Alal arsi stawa. Naam. Rasulu sallallahu alaihi wasallam wi ngori. Naam. Ida saha so dilli. Naam. Wi ko udkurullaha ya ghafiluna, ciftore Allah. Naam. Onon welsindiiɓe. Naam. O wi an nasru dutal. Naam. So wulli. Naam. Wi ko yabnu Adama. Naam. Ɓi Adama. Naam. Isma shi'ta, kala ko njiɗɗa wuur. Naam. Wattande ma ko mayde tan. Naam. O wi so tawi iqaabu liwre. Naam. So dilli wi so woɗɗi. Naam. To bannge yimɓe. Naam. To woɗɗi poftere nan toon. Naam. So qanbariyu kadi noon. Naam. Qanbariyu kadi dilli. Naam. Wi ilahi, naam, il'an mubghida ala Muhammad. Naam. Joomam, naam, ya hud tikkinɗo koreji Nelaaɗo Allah. Naam. Kala tikkinɗo sharifaaɓe, naam, ya hud ɗum. Naam. Ɗon qanbari ko noon wiyata. Iyo. O wi khaɗɗafu noon enen mbiyata dadɗo. Naam. O wi janngata ko Fatiha ha yetto ha wala dalli waɗani jungo daande mum. Naam. No nan janngo wala dallina waɗa noon. Naam. Ala kullin ne heewi kam. Naam. Ɗum woni noon, wo uutina min kulli shay'in. Naam. Min dokkaama kala huunde. Naam. Wa inna haadha, ay ngal ɗo dokkal. Naam. La huwa al fadlu. Naam. Kangal woni ɓural al mubinu peeñngal. Naam. Wa hushira li Suleymaana. Naam. Woni o warisa Suleymaana Daawuda. Naam. Wa qaala ya ayyuhan naasu, wi ehe mo yimɓe, ullimna, min nganndinaama. Naam. Mantiqa ɗayri, gowlugol diwe. Naam. No diwe kaalirta. Iyo. Wa uutina, min dokkaama, min kulli shay'in, kala huunde ko laamɗo e ma annabi no rokke. Naam. Inna haadha, ngal dokkal noon, naam, la huwa al fadlu, ko kangal woni ɓural al mubini peeñngal. Naam. O husira, renndinana li Suleymaana. Naam. Wonande Suleymaana junuuduhu, konuuji mum. Naam. Minal jinni wal insi. Naam. To bannge jinneeji e yimɓe. Naam. Wa ɗayri e diwe. Naam. Wa hum, kamɓe, yuuza'uuna, eɓe ndenndine. Naam. On sahaa ɓe cogge. Naam. Wiyaama Suleymaana sene ɗanno. Naam. Wiyaama danki makko ki. Naam. Ko 300 kilomètre. Naam. Walla 100 kilomètre. Naam. Heen. Naam. Heen 25 kilomètre. Naam. Ko jinneeji ngonata heen. Naam. 25 keddi ɗi, naam, ko poñƴi ngonata heen. Naam. 25 goɗɗi, naam, ko diwe ngonata heen. Naam. Won wiiɓe kadi jinneeji cañanii mo. Naam. Eywa, mberteteeri kaŋŋe e hariir. Naam. Fodde kilooji 3 kaare. Naam. Wiyaama siis makko o wonta ko hakkunde danki he. Naam. On sahaa o jooɗo heen. Naam. So o jooɗiima sara makko, naam, kilo o nani dankeeje kaŋŋe, naam, e dankeeje kaalis ngona sara makko. Naam. Annabaaɓe ɓen jooɗo e danke e siisuji kaŋŋe he. Naam. Annduɓe ɓen jooɗo e siisuji kaalis he. Naam. Yimɓe catooɓe, jinneeji catooɓe, seyɗineeji catooɓe. Naam. Seyɗineeji ngona saraaji, yimɓe poñƴi ngona saraaji seyɗineeji. Naam. Hankandi diwe ɗe nattodira bibje mumen. Naam. On sahaa haa ɗo han naange yettotaako mo. Naam. Wiyaama noon omo jogii, naam, cuuɗi, masalan, 1000 suudu kaŋŋe. Naam. A nanii de ko gawaari noon. Naam. Ko kaŋŋe gawaari, ko leɗɗe. Naam. O wi heen 300, ko debbo, rewɓe 300 resaaɓe ne heen. Naam. Taw ko rimɓe. Naam. 700 debbo, naam, ko horɓe ɓolɓe, ko rewɓe makko. Naam. O yamiri henndu noon bippooru, naam, ƴetta danki ki haa hakkunde asamaane leydi. Naam. On sahaa, naam, eywa, o wiya ndin yo woppu, naam, o ƴeewa henndu ɗo newindu wiyeten soy soy ndu, naam, ɗum reggina ɓe pokkita. Yo. Wiyaama Suleymaana sene ɗanno. Naam. O ɗannoto e rewɓe makko. Naam. O ɗannoto e mbindaneeɓe makko. Naam. Omo jogii defnirɗe nan toon. Naam. Omo jogii piiruɗe mburu, naam, fuuruuji jamɗe. Naam. A nani, tananirul hadid. Naam. Fuuruuji jamɗe. Naam. Wol quduri e barmeeji. Naam. Al izami mawɗi. Naam. Wiyaama barmeeji makko kanko Suleymaana. Naam. Kala heen barme, naam, mbaaruudi mum, naam, ko gelooɗi 10. Iyo. Mbaaruudi barme makko fof. Naam. Ɗum waarete. Naam. Tawa maaro araani, diwlin araani. Naam. Mbimi. Naam. Tan ko ngannduɗaa tan so waɗaama heen ne seɓora seeɗa, naam, ene ñaamo, naam, ko gelooɗi 10 woni mbardi makko. Naam. Barme fof. Naam. Barme fof gelooɗi 10, naam, woni mbardi mum. Naam. Defooɓe ndefa. Naam. Fiyooɓe mburu ne piya mburu. Naam. Omo hakkunde asmaan e leydi. Naam. Omo yaha. Naam. Allahu akbar. Naam. Omo jogii kadi parkaaji, naam, e nder danki he. Naam. Parkaaji daabeeje ne ndoga. Naam. Nan parka ɗi, a yahan Dakar, yaaɓe Dakar ɓe ene nganndi. Wona aɗa yiɗi aɗa woni parka ɗi. Naam. Barooɗe en ɗum. Fatajri bayna yadayhi. Naam. Hankanti ene doga e yeeso makko. Naam. Mbara kon. Warrihu tahwi. Naam. Henndu ndu ne fukko e pokkiti. Naam. Allahu akbar. Ɗum woni hatta ida ataw, haɓe njetti. Naam. Ala wadin namli. Naam. E caangol korndolli. Naam. Haɓe njetti ka caangol korndolli. Naam. Haɓe ngari ɗon. Naam. Nde ɓe paandi ɗon. Naam. Qalat, wi namlatun, korndollu ngu. Naam. Korndollu Suleymaana. Naam. Korndollu ngu wi. Naam. Taw korndollu ngu Allah holli ɗum. Naam. Kono Suleymaana ngu. Naam. Wiyaama noon. Naam. O wi, ya ayyuhan namlu. Naam. E hey mon korndolli. Naam. Udkhulu, naate. Naam. Masakinakum, e nder koɗorɗe mon. Naam. La yahdimannakum, hade helde on. Naam. Suleymaanu, Suleymaan. Naam. Wa junuduhu, e konuuji mum. Naam. Wa hum, tawa kañumen, la yash'uruna, tawa tinaani. Naam. Mbiye naatte koy. Naam. Korndollu ngu woni wiide noon. Ayyo. Wiyaama noon korndollu ngu wiyetee ko Ɗaakiyatu. Naam. Won wiiɓe alaa, wonaa Ɗaakiyatu ngu wiyetee, ngu wiyetee ko Jurma. Naam. Gorko gooto wiyee Zamkhasari. Naam. O itti haala ka ko to Abi Hanifata. Naam. O wi annahu waqafa ala Qatadatin. Naam. Abu Hanifata meeɗiino daraade. Naam. E gorko gooto ne wiyee Qatadatu, wa yaqulu saluni, saluni. Naam. On ko ganndo, naam, ene dari, ene wiya kala ko neɗɗo yiɗi yo naamndo. Naam. Kala ko neɗɗo yiɗi yo naamndo. Naam. O wi Abu Hanifata naamndii mo. Naam. Abu Hanifata woodi mo neli. Naam. Kañum yahaani. Wonno so naamndii mo o jaɓata. Naam. Omo anndi ko ganndo. Naam. On ko o neli goɗɗo. Naam. O wi Aliou Sy ya mbiyaa mo. Naam. Mbiɗa yiɗi naamndaade mo kono korndollu. Naam. Annabi Suleymaanu ngu ko ngu ngoru walla ko ngu ndew? Naam. Naamnda ɗum. Naam. Ko ngu ngoru. Naam. Walla ko ngu ndew? Naam. Nde cukalel ngel yetti naamndi waajo o ronki jaabaade. Naam. Fa qila li Abi Hanifata fi dhalika, Abu Hanifata naamnda. Naam. Abu Hanifata wi, naam, ko ngu ndew? Naam. Hol ko woni sababu? Naam. Bi lihaqil alamati. Naam. Wastadalla bi lihaqil alamati. Naam. Wonay ko qalat. Ko ɗum woni maande dalil makko. Naam. Kono noon, naam, nde wonno nahuyankooɓe ɗaccata neɗɗo deeƴa. Naam. Wonɗo wiyetee qalat taw ko debbo, taw gorko. Naam. Nahu ne jaɓa ɗum. Naam. Mbimi nahu ne jaɓa ɗum. Ne jaɓa qalat taw ko debbo, naam, taw ko gorko. Naam. Mbimi ne jaɓa qalat taw gorko, naam, taw ko debbo. Naam. Nahu ne jaɓa ɗum. Iyo. Naam. Ɗum tagi o wi, ɗum tagi waɗe. Qala ba'duhum, wona heen mbi, naam, wa fihi nadharun. Naam. Mbimi nadharun heen. Naam. Alaa sago ndaare seeɗa haala ka. Iyo. Wona Abu Hanifa wi ko ngu ndew tan jaɓe. Naam. Wa fihi nadharun. Naam. Sabu li anna ilhaqa ta'i fi qala, naam, la yadullu ala annaha muannasatun. Naam. Naam. Eywa, anani lil wahidati. Naam. La li ta'nis. Naam. Sabu ta o e jentina. Naam. Taw ko wahidatu. Naam. Wona ta'nis. Naam. Taw ko gooto tan. Naam. Ɗum tagi o, fa yasihu an yuqala, qala namlatun. Naam. Wa qalat namlatun. Naam. Ene sella, qala namlatun. Naam. Ene sella, qalat, sa yi alfiya ma yiɗo fof tan. Naam. Wa mastadalla bihi Abu Hanifa yufidu zanna la litahqiq. Naam. Ene jentina Abu Hanifa ko wi ko ndew ko, ko zannu tan. Naam. Kono wona haqiqa makko o. Naam. Ko ɓe yedduɓe tan. Naam. Wiyaama konu ngu, naam, wiyaama Suleymaana nde korndol ngu haalata e korndol ɗiɗi. Naam. Hakkunde maggo e Suleymaana ma yaado Aynde Balla. Naam. Suleymaana e misaal ene yaara ɗo e Aynde Balla. Naam. Ene fayga. Naam. Korndol ngu ko ga woni. Naam. Haalde korndol Suleymaana to woni to nani. Naam. Mbiɗo naftude ma to. Iyo. Wona belgol ko ballal Allah tan. Naam. Wiyaama noon korndollu ngu. Naam. Koye mumante won. Naam. Kono Allah ñaawi ene naata aljanna jeya. Iyo. 11 ko mumantewel. Naam. Walla 10. Naam. Mumantewel 10 naata won aljanna. Naam. Mburaaku ngu Nelaaɗo Allah waɗɗinoo ngu. Naam. E colel Bilqiisa ngel. Naam. E korndollu Suleymaana ngu. Naam. E ngaayri Ibraahiima. Naam. E njawdi Ismaa'iila. Naam. E nagge Bani Israa'iila en. Naam. E rawaandu Ashaabul Kahfi en. Naam. E mbabba Uzayru ba. Naam. E ngelooba Annabi Saalihu. Naam. E liingu monnongu Yuunus ngu. Naam. Ɗiɗo. Ayyo. E geɗe. Naam. Ko to aljanna payi. Naam. Wiyaama noon Suleymaana wii korndollu ngu. Naam. Nde korndollu ngu ari Suleymaana. Naam. Suleymaanu wi, "Lima hazzarta namla, pourquoi aɗa wiya, nden tun, a sikku min mbaɗa waawi mbaɗ tooña?" "Ama alimta anni nabiyyun adlun?" Mbela annda min ko annabi nunɗuɗo? "Fa lima qulta la yahdimannakum Suleymaana?" Holko mbiruɗa haade helde on Suleymaana wa junuduhu? Fa namla korndolu ngu wi, "Ama sami'ta?" Mbele anne a nanaani? "Qawli wa hum la yash'uruna," mbele a nanaani mbimi? Eywa, mbimi ko taw ɓe tinaani. Anndi Suleymaan, anndi korndolu ngu. Ngu haali e oɗo jumla. E oɗo jumla. Ngu haali 11 balaaga. E oɗo jumla. Wi ko, "Hatta idha ataw ala wadi namli. Qalat namlatun. Ay, ya ayyuhan namlu. Udkhulu masakinakum. La yahdimannakum Sulaymanu wa junuduhu wa hum la yash'urun." La yash'urun. 11 jumla, balaaga ngu haali. Aɗa wani ko yaw nida o. On koye balaaga. Ɗimmiijo o ko konngol ngol. Hol ɗum? Ayyuha. Ya ayyuha. Tataɓiwel. Nayaɓiwel ngel, hol ɗum? O wi an namlu. Joyaɓiwel ngel, hol ɗum? Udkhulu. Jeegoɓiwel ngel, hol toon? Masakinakum. Wona. Jeeɗiɗiwel ngel, la yahdimannakum ko tahzir. La yahdimannakum ko tahzir. Jeetaɓiwel ngel ko takhsis. Hol ɗum? Suleymaana. Takhsis. Wano wiide konu ngu, konu maɓɓe ngu, kono o wi ko Suleymaana. Jeenaɓiwel ngel caggal ɗum o wi Suleymaana wa junudahu. 10ɓiwel ngel, ay o hum, isara. 11, ay o hokki nganto. La yash'uruna. Ngel ne wawi balaaga, ha? Ala kala moƴƴi ko. Korndolu ngu haali ɗo 11 façon balaaga. Ay, yani, ko ɗum woni ko. On saha, kangel, kangu korndolu ngu, ndu ngu haalde e Suleymaana haa gasi. O wi, "Lam aridu hadmu nufusi wa innama aradtu hadmul qulubi." O wi ko mbimi hade ma, hade mon helde ɓe nde. Wona pour oɗon mbara ɓe, sabu ngonɗon ko dow, minen min ngoni ko les, on mbaawa warde. On mbaawa yaɓɓude min. Ono oɗon dow. Dewɗo e avion, ene waawi yaɓɓude gonɗo leydi. Mbirumi noon, ko minen emin jogii ko laamu amen total. Allah mum ko rokki min haa heewi. Jooni noon, koye yettude Allah tan min ngoni. Jamma e ñalawma. Ngañmi noon hade maɓɓe yiide laamu ngu Allah rokku ma ngu. Ɓe njawa ko Allah rokki ɓe ko. Ɓe coklira laamu ngu haasidaagal jola. Mbimi ɓe naat ɓe mbasa yiide. Ɗum mbirumi noon. Wona aɗa yaɓɓa min. Non, non. Ɓe ngannda yaɓɓata ɓe. Mbirumi hade maɓɓe soynaade ma. Ɓe mbiya ndeke mata ko Allah rokki ɓe ko waɗde ko seeɗa. Ɓe njawa. Ɓe natta yettude Allah. Mbimi no ɓe naat ɓe mbasa yiide. Anndi sa yiyaani kam a yawata. Ɗum mbirumi noon. Ay ngu korndol. Ngu woni joƴi de. On saha, nde o haalde Suleymaana, tan ngu heñi, ngu faati to dental maggu. Ngu yetti, ngu wi korndolli ɗi, "Hal indakum min shay'in nahdihi ila nabiyillah?" On ngalaa ɗon huunde seeɗa mbaɗen ɗum hadaya annabi Allah o? Ɓe mbi, "A, no foti ko nawanten to bannge hadaya?" Wallahi, enen en ngalaa so wonaa abbere wootere. Hadaya men hannde, e denndaangal nguurndam men fof, abbere wootere jogiɗen. Ala no foti ko ittanten mo heen. O wi, "Eey, ngadde abbere nde ne moƴƴi." Kanko korndolu ngu, ngu ƴetti abbere nde, ngu waɗi e hunuko makko. E ngu yaha, Allah neli henndu. Henndu ndu ene daasa ngu. Rondi ngu kanko e abbere nde fof haa ɗi njetti Suleymaana. E ngu seeka kono Suleymaana, jinneeji e yimɓe e annduɓe annabaaɓe e rewa e mberteteeri. Haa ngu darii e yeeso Suleymaana, ngu itti abbere nde e nder hunuko maggu, ngu waɗi ɗum e hunuko Suleymaana. Ngu woni yimde. Ngu yima ɗiɗo jimɗi. Ngu woni wiide Suleymaana, "Alam tara anna nahdi ila Allahi ma lahu." Wa in kana anhu za ghinan fa huwa qabiluhu. Naam. Mbela yiyaani enen. Naam. Eɗen nafqa Allah. Naam. E jawdi mum. Naam. Allah ko alɗi ko fof hatta ene jaɓa. Naam. Allah kay ko gaɗo. Naam. Ko Allah waɗata. Naam. Kono hatta nafqen mo jawdi ndi, naam, mbaɗen e lahal Allah, naam, o jaɓana en. Naam. Kanko Allah. Naam. Walaw kana yuhda lil jalili bi qadrihi la aqsara al bahru anhu yawman wa sahiluhu. Naam. So tawi hoddiraama. Naam. Mawnugol neɗɗo. Naam. Mawnugol. Naam. So hoddiraama mawnugol. Naam. Fodde mawnugol huunde. Naam. Ko fodde mum waɗante hadiya. Naam. O wi Allah kay maaje aduna ɗe fof so ndenndi. Naam. Laaha aduna e laaha fof so renndi. Naam. Alaa ko. Naam. Waawa yettaade, waawa timminde geɗe Allah walla? Naam. Ene waawi. Naam. Waawa? Ndeke waɗde ɗum hay huunde. Naam. Enen, o wi minen, naam, min nafqata tan, naam, ko mo min njiɗi. Naam. Mbele wele min ko min mbaɗi ko, mante min, mante golle amen. Naam. Ɗum ɗon noon, naam, ko golle Allah, naam, e teddungal mum. Naam. Kono noon so ɗum kay wona, naam, laamu amen ngu alaa ko foti. Naam. Kanko konndol ngu laamu min laami ngu, naam, ngu laamu alaa ko foti. Naam. Min kay min kuulaani hay huunde. Naam. Laamu ngu Allah lammini ngu. Naam. Alaa laamiiɗo ko foti noon. Naam. Fa qala laha ya barakallahu fikum. Naam. Eywa, korndoli ɗi mbi yo Allah waɗe mon barke. Naam. Fa hum bi tilka da'wati. Naam. On ma duwaaw Suleymaana. Naam. Askuru khalqallahi. Naam. Denndaangal korndoli ɗi ɓuri waawde mantude kala ko Allah tagi. Naam. Ñuuƴi ɓuri waawde mantude Allah. Naam. Kanji kadi ɓuri heewde. Naam. Ko huunde ƴoƴde ko. Naam. On sahaa Suleymaana nani korndol ngu ne haala ɗum, fatabassama. Naam. Suleymaana moosi dahikan. Naam. O jali min qawliha e konngol, ko jalɗo min qawliha e konngol korndol ngu. Naam. O nanngi noon sete o. Naam. O wiya ɓe ndaro seeɗa. Iyo. Ɓe ndari haa korndol ɗi fof naati. Naam. E gasɗe he. Naam. Nde puɗɗi yaade. Naam. Wa qala, kanko Suleymaana o wi, Rabbi joomam, naam, awzi'ni, naam, lonnginam, an askura, nde mantanmi, ni'mataka, neema ma, naam, allati, on, an'amta biha, mo neeminɗa ɗum, alayya, e am, naam, wa ala walidayya, neeminɗa ɗum e jinnaaɓe am, naam, wa an a'mala salihan, ya lonngin min, naam, min golla golle moƴƴe, naam, tardahu, ɗe aɗa wele ɗumen. Naam. O tanani, naam, wa adkhilni, naannam, naam, bi rahmatika, e yurmeende ma, fi ibadika, e jiyaaɓe ma, naam, as-salihina, ɓe ngannduɗaa ko moƴƴinaaɓe, naam, ɓe ngannduɗaa ko laɓɓinaaɓe, ɓe ceerno Moutar. Wa tafaqqada tayra. Naam. Suleymaana, e faama. Naam. Ko masala fof. Wa tafaqqada tayra. Suleymaana o hatti ndiwri. Naam. Ah, kan tayra. Naam. O wi, o hatti, naam, kanko Suleymaana ko wiyetee ndiwri. Naam. Falam yaral hudhuda, o yiyaani hudhuda, wa kana sababu su'ali anil hudhuda. Naam. Woni sababu naamndogol makko colel ngel. Naam. Annahu kana dalilu Suleymaana alal ma'i, kañum woni ingénieur ndiyam maɓɓe. Naam. So tawi ɓe njiɗi dañde ndiyam, ko colel ngel woni ingénieur. Naam. Wa kana ya'rifu mawdi al ma. Naam. Ene anndi ɗo ndiyam woni. Naam. Wa yaral ma'a tahtal ardi kama yara fi zujaji. Naam. No ndiyam yiirete e kaas ni, naam, noon kangel colel ngel, ngel yiirata ndiyam, naam, les leydi. Naam. Wa ya'rifu qurbahu wa bu'dahu. Naam. Colel ngel anndan ndiyam ɗam ne woɗɗi, naam, annda ndiyam ɗam ene ɓalli, fa yanquru fil ardi. Naam. So tawi ndiyam ɗam ene ɓalli, njiya wona sikaade e leydi. Naam. Thumma taji'u shayatinu, seyɗeneeji ngara ngasa. Naam. On sahaa njaltina ndiyam, naam, ɓe calligoo, ɓe njaha laabi maɓɓe e nder heure gooto. Yo. I jooni noon alhaali o yonti. Naam. Anndi en kaalino jooni jooni. Naam. O wi ɗum ne hawni noon. Naam. O wi colel ne yiya ndiyam ngonɗam nder leydi. Naam. Yiyata pittol gongol nder. Naam. O wi Ibnu Abbas wi, "Idha nazala al-qada'u wal qudratu dhahaba al-lubbu wa ama al-basar." Naam. O wi so tawi hoddiro Allah e ñaawoore mum joli, naam, haqqille yahat, gite ngumat. Naam. Wona. Wiyaama noon nde o ɗannoto kanko Suleymaana, omo jogii colon teewkon bakon addu ndiyam. Naam. Kono colli, colon ingénieur on kon fof o yaadi ko gootel. Naam. Ko ɗanngal makko he. Naam. Ɗum woni noon, wa tafaqqada tayra, o hatti ndiwri. Naam. Fa qaala, o wi, "Maaliya." Naam. Holko heɓi mi la aral hudhuda, mi yiyata ndi ndiwri? Naam. Am kana, walla ndiwri ndi laatiima minal ghaibina, koye wirniiɓe njeya? Naam. Mi yiyaani ɗum. Naam. Falamma tahaqqaqa, haa nde o haqqoyini wonde diwel ngel ko ooñi, ko jaangel. Naam. O wi, "La u'azzibannahu, mi wondiima mi leptu ngel." Naam. Azaban, lette, shadidan, cattuɗe. Naam. Aw la azbahannahu, walla mi hirsa ngel. Naam. Aw la ya'tiyanni, walla o addana mi. Naam. Aywa, bi sulɗanin, dalil mubinin, peeñɗo. Naam. Colel ngel, naam, geɗe tati ngoni heen. Mi woodi ma mi leptu ngel lepte cattuɗe. Naam. Walla mi hirsa ngel. Naam. Walla ngel addana mi dalilu. Naam. Ko lelni ngel. On saha, fa makasa. Naam. En janngin meɗen. Naam. Walla fa makusa. Naam. En janngin fa makasa. Naam. Ngel ñiiɓi. Naam. Walla fa makusa, ngel ñiimna. Naam. Gayra ba'idin, ɗo waɗɗaani. Naam. Sa wi fa makusa. Naam. Gayra ba'idin. Naam. Fa makasa gayra ba'id. Naam. O wi, kanko Suleymaana, nde o gayni maade Baytul Muqaddasi, naam, o felliti yaade Makka. Naam. On sahaa Makka ko ladde. Naam. Tawa hoɗaaka. Naam. On ko feewi, tawa hoɗaaka no feewi, no hoɗaaka kono heewaani. Naam. Kanko Suleymaana noon o hebli pour yaade toon. Naam. O wondini konuuji makko, yimɓe, jinneeji e diwe e, naam, poñɗi. Naam. Henndu roondiiɓe, ɓe njetti hurum Makka. Naam. Ɓe ngoni ɗon ko Allah haaji. Naam. E gongol ɗon ɓe njuulaani noon e Kaaba. Naam. Sabu añde jalaŋeeji gonɗi ɗon ɗi. Naam. Te o yamiraaka kadi yo hel jalaŋeeji. Naam. Wiyaama noon. Naam. Fandafa at-ta'arud ma bayna ma ha huna wa ma taqaddama. Naam. Qissa gadinooɗo o e oɗo qissa ne waɗi ta'arud seeɗa. Naam. Wiyaama noon, wa kana yanharu fi, naam, kulli yawmin, naam, ɗuula maqamihi 5000 naqatin. Naam. Wiyaama fodde ko woni ɗon ko, naam, ñalawma fof omo hirsa, naam, 5000, naam, ngelooba. Naam. E 5000, naam, ngaari. Naam. E 20000 dammuwol, subaka fof e mbaɗ ɗum dépense. Naam. Ɗum ko mbaaruuji. Eyyo. Mbimi ɗon maccuɓe kuttata cekke jogo ɗumen. Naam. 5000 ngelooba. Naam. E 5000 ngaari. Naam. E 20000 dammuwol. Naam. Subaka fof. Eyyo. Ɗum woni mbaaruuji maɓɓe. Naam. Allah noon anndi ko woni ɗon balɗe no foti. Naam. Ko woni ko o alɗa alɗin. Naam. Nde o jooɗii ɗon kanko Suleymaana, omo yewtida e yimɓe makko. Naam. Eɓe njeewta. Naam. O wi, "Oɗo nokku mo ngonɗen hono Makka." Naam. O wi, "Ma annabi Allah nel ɗum ɗo. Naam. Ma Allah nel ɗo annabi. Naam. Annabi o ko Aarabe." Naam. Sifa makko noon ko nii, ko nii, ko nii, o sifi haa gasi. Naam. O wi, "Ma Allah rokku mo, naam, ballal e dow kala gañɗo mo." Naam. O wi, "Ma heybe makko yetto." Naam. Ɗo ɓuri ɓallaade fodde lewru, kan yaarane lewru, ɗo ɓuri woɗɗude kam Allah anndi. Naam. To bannge ñaawoore Allah, hay gooto o hulaani. Naam. O hulaani heen ñiŋoore ñiŋoowo to, naam, bannge Allah. Naam. Ɓe mbii mo, "Aan, hol diine mo wonata?" Naam. O wi, "O wonata koye diine Allah biyeteeɗo Hanifa." Naam. Bela woodani kawruɗo e makko o goonɗini mo. Naam. Ɓe mbii mo, naam, "No foti jooni enen? Naam. Hakkunde men makko no foti dumunna gonoowo gonɗo ɗo?" Naam. O wi, "Hakkunde men makko, naam, ko fodde duuɓi 1000, ko manki fof kam." Naam. Fodde duuɓi 1000. Ma en mbirno, naam, fodde duuɓi 1000 ɗo fuɗɗo kanko arde. Naam. On annabi. Naam. O wi, naam, onon ɓe kaalantum ɓe, naam, kala mo njiiɗon goɗɗo mo tawaaka batu men ngu, kaalane ɗum. Naam. Kanko woni koho annabaaɓe. Naam. Kanko woni timmoode annabaaɓe. Naam. O woni ɗo Makka ɗo, hawa gayni geɗe makko fof. Naam. Kono noon o juulaani ɗo suudu Kaaba ɗo. Naam. O ɓenni, o fayi Yaman. Naam. O ittoyi San'a hedde beetawe. Naam. Ene yaarane fodde lewru wona. Naam. O yii ɗon noon leydi moƴƴiri, njoondi, naam, keewndi, piindi, naam, puɗi kecci. Naam. O yiɗi ɗon jippaade pour o juula ɗon. Naam. Ene waɗi, ene yooɗita. Naam. O wotto, o fofto seeɗa. Naam. Nde o jippii ɗon, naam, colel ngel, colel ingénieur ngel wi, naam, "Qad istaghala Suleymaanu bin nuzuli." Naam. Suleymaana de sokliri jippaade ɗo. Naam. Kono noon ɗo mi faamaani ɗo. Naam. Fartafa'a, colel ngel ƴeeŋti. Naam. Yehi dow asamaan. Naam. Haa aduna o yecciti, aduna o to aduna haaɗi njaajeeki. Naam. E to aduna haaɗi njuuteeki. Naam. Haa aduna o waye colel ngel no timɓe bool ni. Naam. Colel ngel yecciti bannge yo bannge, waɗi ni arti jooɗi. Naam. Colel ngel ene ndaara bannge yo bannge, ene ndaara bannge ñaamo, ene ndaara bannge nano. Naam. Ra'a bustanan, haa ngel sooyni ngesa. Naam. Ngesa ba jeyi ɗum ko biyeteeɗo Bilqisa. Naam. Colel ngel jippoyi toon, tawi toon colel hono mum nan toon ndekete. Naam. Colel Suleymaana ngel wiyetee ko Yaafuur. Naam. Colel Yaman ngel wiyetee ko Afwi. Colel Bilqisa ngel wiyetee ko Afir. Colel Suleymaana wiyetee ko Yaafuur. Colel Bilqisa ngel wi Yaafuur, to ngummiɗaa? Qaala aqbaltu min ash-Sham. O wi ngummoriimi ko nokku ne wiyee Saam. Mboɗo wondi e gondiiɗo ne wiyee Suleymaana bun Daawuda. Colel ngel a wi, wa man Suleymaana, hol gonɗo Suleymaan? Qaala malikul insi wal jinni wa shayaɗin. Ko laamɗo yimɓe, laamɗo jinneeji, laamɗo seyɗaneeji, laamɗo diwe, laamɗo poñɗi, laamɗo keneeji. O wi, fa min ayni anta, anne to njeyɗaa? O wi, min ko Afir mbiyeteemi. Ko e ndii ɗoo leydi njeyaami. O wi, hol laamiiɗo ndii leydi? O wi, laamii ndii leydi ko debbo ene wiyee Bilqisa. O wi, a, gondiiɗo ma o de ne jogii laamu manngu. Kono noon, min ne laamɗam o, Bilqisa, kañum ne laamu mum famɗaani, a paama ɗum. Fa innaha tamlikul Yaman. On ɗon Bilqisa laami Yaman fof. E les junngo makko 400 laamɗo. Kala laamɗo ene jogii, masalan, a nani kawra. Woni kawru, woni diiwaan. Ene laami diiwaan. Kala heen laamɗo ene jogii 4000 soldat e 300 ministère. Eɓe ene pewjana mo alhaali laamu makko. Omo jogii colonelaaji 12, 1000 colonel. A nani? Kala heen colonelaaji 11, 12. Kala heen colonel ene jogii 12000 soldat. Ar njehen toon, haa ƴeewa laamu makko ngu no wayi ni. Eywa, colel Bilqisa ngel wi, mi suusa. So mi yehi, eywa, ene waawi Suleymaane hatto mi so waktu juulde yonti. So hatojini e ndiyam. Colel Yaman ngel wi, ɓeɗe ɓurti. A nani? Gondiiɗo ma o dey, ene wela ɗum, kaalana ɗum kaa ɗo haala. Mbimi ene wela mo, kaalana mo kaa ɗo haala. Ar njehen toon. O yehi, o yii laamu Bilqisa ngu. No Bilqisa laamori ni. Suleymaana noon, ɗo ari ɗo, jippi ɗo, ndiyam alaa ɗoon. Fa sa'ala anil ma'il jinna wal insa falam ya'lamu. Aywa, o namndi jinneeji ndiyam pour ɓe calligo. Jinneeji mbi ngalaa ko nganndi heen. O namndi yimɓe, yimɓe mbi ngalaa ko nganndi heen. On sahaa fatafaqqadal hudhuda. Ɗon o hatti diwel ngel. Nde o hatti colel ngel, falam yarahu, o ronki yiide ɗum, fa da'a bi arifi tayri wa huwa nasru. O noddi masalan ndiwri ɓurndi waawde diwde e diwe pop. Ndin wiyetee ko dutal. O noddi ɗum. Fa sa'alahu anil hudhud, o wi dutal, to colel biyeteengel hudhuda ngel woni, enen mbiyata laaral. Fa qala aslaha Allahu al mulka. Yo Allah moƴƴin laamu ma. Ma adri ayna huwa. Wa ma arsaltahu, mi anndaa to woni, mi anndaa to nelɗaa mo. Ila makanin. On sahaa fa ghadiba Suleymaan. Suleymaana bun Daawuda tikki. Wa qala Suleymaan wi, la u'azzibannahu azaban shadidan. Aw la azbahannahu aw la ya'tiyanni bi sultani. Ɗum haɗi yande mo wondoore. Haɗi mo yande mo wondoore, o ittitini. O ittitini. O wi wonde, mi wondi mami leptu mo lepte cattuɗe. Walla mi hirsa mo. Walla addanami dalilu. On sahaa, dutal ngal yehi. Nde dutal ngal, nde summa da'a bil iqabi, o noddi liwre kanko Suleymaana. O huwa asaddu tayru ɗayrana. Kala kene diwa, kañum ɓuri waawde diwde. Liwre, enen mbiyata kiilal. Fa qala lahu, o wi liwre nde, alayya bil hudhuda sa'a. Jooni jooni yo colel ngel tawam ɗo walla ñaama min ma leydi an hoore ma. Fartafa al iqabu, e liwre nde ngabbi dow dow fil hawa'i. Hatta nadara ila dunya kal qas'ati bayna yaday ahadikum. Haa aduna o waye liwre nde, no comme ça tiime bool. Aɗa kam fof aɗa yiya. Liwre nde wayi noon, aduna o wayi noon e liwre he. Fa qala. Summa tafata yaminan wa shimalan. Liwre nde yecciti bannge ñaamo, yecciti bannge nano. Fara al hudhuda muqbilan min nahwil Yaman. O soyni colel ngel ummi bannge Yaman, ene arta. Fan qaddal iqabu yuriduhu. Liwre nde fukkoyi pour nanngoya colel ngel. Wa alimal hudhuda anna al iqaba yaqsiduhu bi su'in. Colel ngel faami liwre nde so yettima ma ko waɗi ɗum, waɗa ɗum koko boni. Colel ngel wi mo, wi hudhuda, wi colel ngel wi liwre nde. Bi haqqi alladhi qawwaka wa aqdaraka alayya illa ma rahimtani wa lam tata'arrad li bi su'in. Mboɗo ñaagoro ma Allah dokkuɗo ma semba e dow am o. Allah dokkuɗo ma hattan e dow am o. Njurmoɗaa mi mbasa waɗde mi ko boni. Liwre nde woppi mo. O ñaagi ɗum ko sitti dima to. Liwru nde wi mo noon, waylaka. Naam. Njalle bone ma, sakalaka ummuka, yumma waali haw. Naam. Inna nabiyallahi qad halafa an yu'azzibaka aw yazbahuka. Naam. Annabi Allah o wondi wi ko kirsoowo am. Naam. Walla leptu ma lepte cattuɗe. Naam. Fa sara mutawajjihayni nahwa Suleyman. Naam. Colel ngel, naam, e liwre nde njaadi, naam, ena payto Suleymaana bun Daawuda. Naam. Falamma ntahayna. Naam. Falamma ntahaya. Naam. Nde ɓe kaati ilal askari fewde armée o. Naam. Ɓe ngari konu Suleymaana ngu. Naam. Ɓe njetti talaqahu nasru, naam, wa ɗayru. Naam. Diye pop, naam, njaɓɓoyi colel ngel. Naam. Denndaangal dute, naam, njaɓɓoyi colel ngel. Wa qalu lahu. Naam. Ɓe mbi colel ngel. Naam. Waylaka. Naam. Jalle bone ma, naam, kono a boraama hannde. Naam. Ayna ghibta fi yawmika hadha? Naam. Hoto mbirniɗa o ñalawma hannde? Naam. Falaqad tawa'adaka nabiyullahi. Naam. Sappani ma mama annabi Allah o, wa akhbarahu bima qala Suleyman. Naam. Ɓe kaalni ko Suleymaana haali ko. Naam. Fa qala al hudhuda. Naam. Colel ngel wi colli ɗi. Naam. Awa mastasna nabiyullahi. Naam. Mbele annabi Allah o ittitinaani? Naam. Fa qalu bala, aha kay, innahu qala aw la ya'tiyanni bi sultanin mubin. Naam. Walla ngaddanami dalilu peeñ. Naam. O wi fa qala wadde najawtu. Naam. Wadde mi daɗi tawde ko noon o wi. Naam. Haa de wi ko mi addanama dalilu. Naam. Mami haalan mo. Naam. Wa kana ghaybuhu noon, naam, min az-zawali wa lam yarji illa ba'da al-asri. Naam. O ummi ɗon kanko colel ngel, ummino ɗon ko tusubar. Naam. Hedde naange o hoore tan. Naam. O arti ko caggal takkusaan. Fan, naam, alaga bihil ugabu. Naam. Liwre nde yaade makko hatta ataya Suleyman, hadi jetti Suleyman. Naam. Wa kana qa'idan ala bisadihi, naam, ala kursiyihi. Naam. Kanko Suleyman omo jooɗe sis makko. Naam. Fa qala al ugabu qad ataytuka bihi ya nabiyallahi. Naam. O liwre nde wi mo, naam, annabi Allah mi addanima colel ngel e ngel. Naam. Falamma qaruba minhu al hudhuda. Naam. Nde colel ngel ɓalli Suleymaana. Naam. Rafa'a ra'sahu, colel ngel ɓamti hoore mum, wa arqa zanbahu. Naam. Anani de ƴetti laacel ngel yurtine leydi. Naam. Wa janaha, ƴetti bibje mum yurtine leydi, wone wadde ne ene daasa. Naam. Ene yenkina noon Suleymaana. Naam. Ene daasa laacel mum, naam, ene daasa bibje mum, naam, ene a faye Suleymaana bun Daawuda. Naam. Suleymaana laamima de. Naam. Tawadu'an li Suleymaana alayhi salatu wassalam. Naam. Falamma dana minhu, nde colel ngel ɓalli Suleymaana, naam, akhadha bi ra'sihi. Naam. Suleymaana nangirni hoore colel ngel fooƴi. Naam. Fa madda ilayhi. Naam. Wa qala lahu, Suleymaana wi mo, ayna kunta? Naam. Hoto ngonnoɗa? Naam. La u'adhibannaka adhaban shadidan. Mi wondi hannde, naam, mami lepte, lepte cattuɗe. Naam. Colel ngel deeƴi haa ɓooyi. Naam. Ngel wi, ya nabiyallah. Naam. Annabi Allah. Naam. Udhkuru wuqufaka bayna yaday Allahi azza wa jalla. Naam. Annene. Naam. Miijo janngo yawmal qiyamati. Naam. Sa darima yeeso Allah. Naam. No ɓurduɗa mi doole ni, noon on ɓurduma doole. Naam. Tan Suleymaan woni e siññude. Naam. Huli woppi mo. Naam. Huli. Way kono sa heɗima banda si Serigne Abdou ne haala ɗum. Naam. Ndo haalata. Naam. Affaire Abdou Diouf. Naam. O wiya ko onon assemblée. Naam. Ko mbaɗoton oɗon kaala kecce, kaalaton ɗe. Naam. Holko ɗum jogori jibinande Abdou Diouf janngo ñande yawmal qiyamati yeeso Allah? Naam. Tan o wulli. Naam. Wulle fekkori. Naam. O ƴeewi noon Abdou Diouf no foti ni. Naam. Ene Allah foti ni. Naam. O tan fekkori. Naam. Kanko o Suleymaana ko noon. Naam. E colel ngel wimo ni tan kanko noon fekkori. Naam. O woppi colel. Naam. O weeri colel ngel to. Naam. Ngel ko sa siyel dema tan. Naam. Ha? Hono Suleymaana anndu Allah. Naam. Ɗum waɗi ngel waɗi mo hulde. Sa annda huunde, naam, a hulta ɗum. Naam. Ɓurɗo anndude Allah fof ɓuri hulde Allah. Naam. Paama ɗum. Yo. Summa sa'alahu ma alladhi abdaka, Suleymaana wi jooni hoto ngonnoɗa? Naam. Hoko lelnuma? Naam. O haali noon ko jogori haalde ko. Naam. Ɗum woni famakusa gayra ba'idin. Naam. Kangel colel ngel, naam, ngel ñiiɓi ɗo waɗɗaani no feewi. Naam. Fa qaala ngel wi, naam, ahattu, naam, mi fiiltiima bima lam tuhit bihi. Naam. Ka fiiltaaki e mum, naam, ganndal. Naam. Wo ji'tuka mi addaniima, naam, min saba'in ummaade nokku ne wiyee Saba'i. Naam. Ene mbiyete Éthiopie. Naam. Bi naba'in khabar, naam, yaqinin mo ngannduɗaa ko goonga. Naam. Inni sabu min, naam, wajadtu imra'atan, naam, mi tawi debbo tamlikuhum, naam, ene laami ɓe, debbo o wiyetee ko Bilqisa. Naam. O uutiyat kanko debbo o. Naam. Omo rokka min kulli shay'in kala huunde yo huunde. Naam. Ko laamɗo ne yiɗa, naam, omo jogii ɗum. Naam. Wala ha ene woodani debbo o. Naam. Arsun danki, naam, azimun ki ngannduɗaa ko mawki. Naam. Danki ki njuuteeki mum, naam, ko 80 dira. Naam. Njaajeeki ki ko 40 dira. Naam. Ɓamto towoyndi danki ki, naam, 30 dira. Naam. Fof ko kaŋŋe. Naam. Ɓolo. Naam. Fof ko kaŋŋe. Naam. Diwa o soka ko e suudu, e nder suudu, haa woni cuuɗi jeeɗiɗi. Naam. Heen o jooɗoto kanko oɗo. Naam. Kanko Bilqis. Naam. Wajadtuha, kono mi tawi mo kanko oɗo e laamu makko ngu fof no foti ni. Wa qawmaha, kanko yimɓe makko. Mi tawi ɓe yasjuduna lissamsi, ɓe cujjanta ko naange. Min dunillahi, ko wona Allah. Wa zayyana lahumu sheyɗanu. Seyɗaane ene suɗani ɓe a'malahum, golle maɓɓe bonɗe. Fa saddahum, seyɗaane faddi ɓe. Ani sabili, ga laawol goonga. Fa hum, kamɓe, la yahtaduna, ɓe peewaani. Alla yasjudu, ɓe cujjanaani. Lillahi, wonande Allah. Alladi, on Allah, yukhrijul khab'a, mo ngannduɗaa kañum woni jaltinɗo puɗi. Jaltinɗo cuuɗiindi, koyno toɓo en. Yaltindi cuuɗiindi, fi samawati, asamaaji, koyno toɓo. Yaltindi cuuɗiindi, wal ardi, leydi, koyno puɗi. Wa ya'lamu, kanko woni gannduɗo, ma yukhfuna, ko ɓe cuuɗata e nder ɓerɗe maɓɓe. Wa ma yu'linu, e ko ɓe peññinta e ɗemɗe. Allahu Allah, la ilaha, kaanɗo e reweede e goonga alaa, illa huwa, so wonaa kanko. Rabbul arshil azimi, kanko jeyi danki mawki ki, hono al arshi. Qala Suleymaanu. Suleymaana wi, colel, mi nanii ko kaalɗaa ko. Sananzuru, ma mi ndaar. Ma min ndaar. A sadaqta, mbele ko kaalɗaa ko ko goonga. Am kunta, walla ka laatiɗaa, minal kaadibiina, koye fenɓe. Ɗum bisimilla, ma mi ƴeew. On sahaa, kangel colel ngel, kangel woni ingénieur maɓɓe ndiyam. Ngel ɓamti dow asamaan, ngel yii ndiyam ɗam. Ɓe ngasi, ɓe njaltini ndiyam, ɓe njari heen. Wa tawadda'u, ɓe calligi, wa sallu, ɓe njuuli. Summa kataba Suleymaan, Suleymaana windi kitaaban, leeter. Suuratuhu, mbaadi leeter o ko ni. Leeter o min Abdillahi Suleymaana. Ummi ko e maccuɗo Allah, biyeteeɗo Suleymaana bun Daawuda. Ila Bilqis malikati Saba'in. Feewde Bilqis laamɗo Saba'in. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu ala man ittaba al huda. Kisal Allah yo wone dewɗo peewal. Amma ba'du, so ɗum ɓenni, fala ta'alu alayya, hoto mawnikiniɗe e am. Wa atuni, ngaddane kam, ngare e am. Muslimina, oɗon njebbili. Summa ɗaba'ahu, o takkiri leeter o bil miski, ko wiyetee lati. Wa khatamahu bi khatamihi, o takkori leeter o feggere makko. Feggere nde ko laamu woni heen. Sa memi leeter o tan, a gasi, a gasi, a gaddi. Kanko Suleymaana, kala nde feggere nde memma, aan a gasi jaɓde. Kala ko feggere nde memi, memɗa, a gasi jaɓde. O takkori leeter o no feggere nde. Nde debbo o memi leeter o tan, gasi. Hankanti doole mum ngusti. Gila nden doole makko ngusti. Hono no oɗo wadduno e o mawnum Baye Niass o, Mouhammad Abdallahi Niass. No wadduno Ibnu Mayaba. Nde o windi Ibnu Mayaba ne murti, yeddi laawol Cheikh Tidiane murti, o windi ɗum leeter. Leeter o wiyetee ko Juyusu Ɗula'i ila Ibnu Mayaba, akhi tanaɗɗuhi. Bil murhafatil ɓuɗa'i ila Ibnu Mayaba. Leeter o ko armeeji ƴellittooɗi, gonɗi e gaawe teccaaɗe, feewde Ibnu Mayaba mo ngannduɗaa mo Allah bonni, jom juwanɗe o. Nde o janngi leeter o, gite ɗe mbeddi ƴiiƴam. O wumi, o maayi. Ibnu Mayaba ko ganndo, jogii hay rasmu Qur'aana o waɗi ɗum. Ibnu Mayaba ko Murtannaajo. Omo jogii hay rasmu, omo waɗi defte keewɗe, ko ganndo. Caggal ɗum nde biyeteeɗo Mamudu Jowol joli, kañum ne jolni geɗe mum, ne haala, ne haala, ne haala. O windi ɗum kanko kadi leeter goɗɗo. Eey. Omo haala heen. O wi, iiɗa o wirdin bila sarɗin. Dakhlun fi ɗariqatina yaati bihi al a'warul mazmumu dajjalu. Mo ngannduɗaa ko ɗokko, ñiŋaaɗo, baaɗo no dajjaali, on addi ɗum ɗon hokkirde laawol haalta sarɗiyeeji. Ano noon o waɗatno. Kono waaji o heɓi leeter o sali janngude. O wi ɓe mbi ɓe kaalni mo, mbi mo o jaɓi leeter o janngaani, o wi wona o memi. O wi gasi. Wonta on nanta haal. Ha o maayi o haaltaani. Laawol ngol, ha o maayi o haaltaani ngol. Ko ene jogii geɗe ko noon tan. Suleymaani ne ko noon tan. So a memi tan ka ɗo leeter o, kala ɗo feggere nde memi. So nde memiima, a hawraani heen. So a memi nde, a hawraani heen. So nde memi huunde, a memi nde gasi. Bilqis ko joom doole. Kono nde o windi leeter o, takkori feggere nde, o totti ɗum leeter o, janngi tan. Gasi. Hankandi alhaali mum tan yirbi. Ko dokkaaɗo. Kangel colel ngel. Suleymaana wi, idhab bi kitabi haza. Nanngu leeteram oɗo. Fa alqihi ilayhim. Weddo leeter o feewde e maɓɓe. Summa tawalla, pirlitoɗa anhum ga maɓɓe. Hoto woɗɗu noon. O wi colel ngel sa yehi, sa totti ɓe leeter o. Colel ngel sa weddima toon leeter o, luncito. Kono hoto woɗɗu, keɗoɗa ko ɓe kaalata. Fanzur mada yarji'una, ƴeew ko ɓe njogori ruttude. Wal jawab. Colel ngel, ngel ari e debbo o. Fa wajadaha, ngel tawi debbo o na'imatan, ene ɗaani. Wa qad ghaliqatil abwaba, debbo o ene soki damuɗe ɗe. Wa wada'atil mafatiha tahta ra'sihi, ene ƴetti coktirɗe ɗe, ene waɗi les hoore mum. Debbo o suudu mum ko cuuɗi jeeɗiɗi taari ɗum. So debbo o ko laamɗo, so yiɗi ɗaanaade kanji fof o sokat. O ƴetta coktirɗe kadi o aflo. Anndi ɗum kam alaa naato wankante. Eyi. Kono noon colel ngel kañum a waawaa faddaade. Debbo o nan toon leli, ene ɗaani, ene afli coktirɗe. Colel nana ara. Debbo o ene jogii ko wayno, way kono kamɓe yimɓe yontaaɓe ɓe jogii huunde wiyetee ko couloir ni. Ene waɗi boowel seeɗa ɗo yirata air. So yiɗi ɗaana seeɗa o waɗa ni fotta pour yiya ɗon henndu naata. So yiɗi tum tan ko artira kadi. No oto waɗata heen saaji won otooji ne mbaɗa noon. Mbaɗa ni tan huunde nde waɗa badamel so arti kadi arta. Kanko debbo ko ɗum o jogii. Jooni noon omo waɗi ni pour mo ƴeewa henndu seeɗa. Jeke colel ngel ari haa ɗo ne weddi leetere o. Tawoyi mo nder. Kadhalika kanat taf'alu idha raqadat. Ni debbo o waɗata so mo ɗaano. Fa alqal kitaba, colel ngel weddi ala nahriha. Weddi leetere e bore daaɗe makko. Wa qila kanat laha, wiyama ala debbo o jogii ko quwwatan. Eywa, falantere mustaqbilata shamsi, taga'u fiha hina tadlawu. O wi so tawi naange ne fuɗa, ko ɗon heewi fuɗirde, omo ndaara naange o sujjana ɗum. Colel ngel no ardi ko ɗon. Eywa, nde naange fuɗata nde, naange fuɗi haa gasen. Colel ngel weddi ɗon leetere o, o tinaani. Nde naange leeli finde, leeli fudde, kanko debbo o ummi pour o yiya, o ƴeewa, tan o yii kayitol ngol. Nde kayitol ngol yani makko, tan o siññi. O tawi noon leetere o ko takkaaɗo, o memi tan woni siññude. Li anna mulka Suleymana kana fi khatami. Nde wonno laamu Suleyman ko feggere mum. Wa arafat anna alladhi arsala alkitaba a'zamu mulkan minha. O anndi oo ɗo binnduɗo leetere ɓuri mo mawnude laamu. Fa qara'atil kitaba. O janngi leetere o. Wa ta'akhkhara al hudur, colel ngel dari waɗɗaani. Omo yaha kanko debbo o, omo welni leetere o, hatta qa'adat ala sariri mulkiha. Haa o jooɗi e diwa ɗo laamu makko ɗo. Wa jama'at asrafe qawmiha. O renndini ɓurɓe teddude e yimɓe makko, ndenndi ngari sara makko. Keɓi ɗon, keɓi ɗon. Omo haala. Fof colel ngel ne heɗi. Qaala debbo o wi yimɓe mum yontaaɓe ɓe. Ministère uji en, député ji en wonɓe sara makko, conseil ministre makko. O wi, "Ya ayyuhal mala'u, e hey mon délégation gonɗo sara am. Inni no min ulqiya ilayya, weddaama e am kitaabun leetere, karimun tedduɗo takkol. Innahu ko woni fii leetere o min Suleymaana. Wa innahu holko mofti e leetere? Mofti heen bismillahir rahmanir rahim. Hol ɗum? An ko woni fii la ta'lu alayya, hoto mawnikinoɗe e am. Wa'tuni muslimina, ngare e am oɗon njebbili." Ɗum won, ɗum winda e leetere. Qalat. Debbo wi, "Ya ayyuhal mala'u, e hey mon délégation, aftuni, caggite kam. Ko mi diisniiɗo on fii amri e alhaalam. Sabu ma kuntu qaadi'atan amran. Mi meeɗaani taƴde ñaawoore hatta tashhaduni, haa tawaɗon." Qaalu, ɓe mbii mo, "Nahnu ulu quwwatin." Minen ko min joomiraaɓe semmbeeji. Wa ulu ba'sin shadidin, ko min joomiraaɓe, eywa, hareeji cattuɗi. Huunde fof emin mbaawi. Wal amru ilayki, yamiroore koye ma. Fanzuri ma ta'murini, ƴeew ko njamirɗaa fof min ɗofta ma. Anndi oo ɗo debbo, o ɓuri ɓe ƴoƴde. Kamɓe keɓe fuyɓe. Ɓe njiida yimɓe Firawna. Yimɓe Firawna ko Firawna woni puuyɗo. Kono yimɓe mumen ko intelligent ji. Oo ɗo noon ko debbo o woni intelligent, yimɓe ɓe ko ɗaayɓe. Ay yimɓe Firawna mbi, "Arjihi wa akhahu", hoto yaaw waɗde ɓe hay huunde. Nde Firawna namdi, wonaa noon mbi ɗum. Ay ɓee ɗo no mbi, "E minen min njogii doole." An kon ɗaayɓe, oo ɗo laami aduna fof. Laami ko jinneeji, laami yimɓe, laami seyɗaneeji, laami barooɗe, laami ndiyam, laami henndu, fof Allah rokki ɗum. O sa yiɗa haɓa e mum, aɗa yaha. Kon ɗaayɓe. Debbo wi wonaa noon. Oto kaale ɗum. Ɗum waɗi a Ceerno Ahmadu Bakar Kahayɗi, rahmatullahi alayhi, e deftere makko wiyeteende Jawahirul Irfan. O wi, Arba'atun muhlikatun lil abdi. Naam. Ana wa nahnu summa li wa indi. Naam. O wi geɗe nayi ko kalkooje maccuɗo Allah. Naam. Geɗe nayi. Naam. Ene kalka neɗɗo. Naam. Min, naam, minen, naam, min jeyi. Naam. Keɓirmi ko sabu, naam, sabu am. Naam. Ɗum ne halka. Naam. Min, naam, minen, naam, min tan jeyi. Naam. Keɓirmi ko sabu, naam, am. Naam. O wi ɗum ne halka neɗɗo. Naam. Kamɓe wiinooɓe noon ɓe fof ko ɓe halkiiɓe. Naam. Sabu meennooɗo wiide min o, naam, halkiima. Naam. Hoɗi on fira Iblisa. Naam. Ana khayrun minhu wona. Naam. On ko kalkiiɗo. Naam. Wiinooɓe nahnu ulu quwwatin. Naam. Minen emin njogii semmbeeji. Naam. Ɓeen ko halkiiɓe. Naam. Biinooɗo alaysa li mulku Misra. Naam. Hol jeyɗo nguuɗo laamu, mbeɗa wona min jeyi. Naam. On ko kalkiiɗo ko Firawna wonno wona. Ha? Naam. Biinooɗo innama utiitu ala ilmin indi o. Naam. Keɓirmi ko keɓmi ko, ko sabu ganndal am. Naam. On ko kalkiiɗo ko Qaaruuna wonno. Naam. Wadde ɗeɗo geɗe nayi ko kalkooje. Naam. Waaji o wi mo wona noon. Naam. Waaji o debbo o wi ɓe, debbo o ko ƴoƴƴo. Naam. O wi ɓe, naam, innal muluka ida dakhalu qaryatan. Naam. Ay laamɓe, naam, se ɓe naati wuro, naam, afsaduha, ɓe bonna wuro. Naam. Ɗum woni jikkooji maɓɓe. Naam. Laamɓe kala ne naati wuro bonnata. Naam. Li, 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 li. Se ɓe naati wuro ɓe bonnat ɗum. Naam. Ɗum woni sifa laamɗo. Naam. Wa ja'alu, ɓe mbatta a'izzata ɓurɓe teddude ahliha e wuro ngo. Naam. Yimɓe wuro ngo ɓurɓe teddude ɓe. Naam. Ɓe keewi wattuɓe azilla tan ko hoyɓe. Naam. Ɗum woni wa kadhalika yaf'alun, ni mbaɗirta. Naam. Laamɓe kala naati e wuro, naam, so waɗi coup d'état, naam, wonnooɓe ɗon yontaaɓe ngonta ko naskaaɓe. Ana ɗum woni sifa laamɗo. Naam. So waɗi coup d'état heɓti wuro ngo, naam, kala gonnoɗo ɗon jontaaɗo wuro he wonta ko naskaaɗo. Naam. Ɗum noon hoto mbaɗe noon, min wonno yiɗde bonnande min. Naam. Min ko mi jontaaɗo wuro he. Naam. E so a ngari min wattete e goɗɗum. Naam. E ɗum noon mi jaɓata. Naam. Wona noon mbatten. Yo. Wa inni no min, naam, mursilatun ilayhim, ko mi jogorɗo nelde e maɓɓe. Naam. Bi hadiyatin, dokkal. Naam. Won dokkal njogiimi, naam, mboɗo yiɗi neldude ɓe. Naam. Fa nadiratun, ko mi ndaaroowo. Naam. Bima yarji'ul mursaluna. Naam. Ɓe nelaaɓe ɓe, naam, holko ngartirta? Naam. Ɗum njiɗmi ƴeewde. Naam. Colel ngel ne heɗi. Naam. E nan ɗon tan e deeƴi. Naam. Nde wonno ko colel, ɓe nganndataa ko colel werli. Naam. Colel nan dow lekki tan heɗi ko ɓe kaalata ko. Naam. Ene ñukki ndo. Yo. On e haɓɓo. Naam. O wi kanko debbo o. Naam. O wi so mi neldi mo hadiya mo jogormi neldude mo o dokkal ngal. Naam. Tawi ko laamɗo, naam, ma o jaɓ. Naam. Tawi ko annabi noon o jaɓata. Naam. O ƴeewi 500, naam, cukalel gorel. Naam. O ƴeewi 500, naam, cukalel dewel. Naam. O wi cukalon ngoron kon, naam, o waɗan ɗumen kotone. Naam. Doɓɓe en, naam, ŋeñemaaji en, naam, fof o waɗan ɗumen. Naam. O waɗan ɗumen comci rewɓe. Naam. O kala ko debbo waɗata, o waɗan, o moori ɗumen, o waɗi ɗumen kala no debbo wayata tan. Naam. Cukalon ngoron kon mbaɗana ɗum. Naam. Cukalon ndewon kon, naam, kañum en mbaɗana pantalooji, naam, e simisaaji, naam, kañum en mbaɗana kapuuji, naam, kala ko gorko waɗante kañum en mbaɗana. Naam. O wi cukalon ngoron kon, naam, so haalde e mooɗon, naam, mbaree daaɗe mon no comme daaɗe rewɓe ni. Naam. Onon rewɓe ɓe, naam, so haalde e mon mbaɗee daaɗe mon no damɗe ɗo gorko ni. Naam. So haalde e rewɓe ɓe, naam, worɓe ɓe, naam, so wi jam ñalawma, ya wuur, naam, mbaɗa daaɗe maɓɓe. Naam. So haalde e worɓe ɓe, rewɓe ɓe, naam, so jam ñalawma, ya wuur. Naam. Mbaɗon, on coni, comme worɓe mbaɗat ni. Hankkadi to mbete mo weema dal. Naam. O itti huunde. Naam. Wayi kono bakanel ni. Naam. Bakanel ngel woni toon ko kaŋŋe. Naam. O ƴetti bakanel ngel. Naam. O ombi ɗum, o ombi ɗum haa ombi. Naam. O watta menkelde kaŋŋe pire, naam, nde yulaaka. Naam. E o wi ko so on njehi, naam, mbiya mo so tawi, so naamɗo ema ko woni bakanel he. Naam. Gila o hippitaani, naam, yo haal ko woni toon. Naam. So haali ko woni toon, naam, mbiya mo yo yul bakanel ngel. Naam. Yo yul menkelde nde. Naam. O wurta heen gaarawol. Naam. Tawa kadi so yuli, naam, ko yulata ɗum ko wona neɗɗo. Naam. So no wurti e gaarawol ko tawa wona neɗɗo wurti gaarawol. Naam. Bisimilla. Naam. Ɓe pokkiti, colel no dogi. Naam. Faati Suleymaana. Naam. O totti ɓe 25 tuufere kaŋŋe pire. Naam. O yoɓe nawan mo. Naam. Colel diwi faati Suleymaana haaltoya. Naam. Ko holla ko. Naam. O wi mo neli o. Naam. Wiyetee ko Munzar, naam, bun Umar. Naam. Mawɗo maɓɓe o ko Munzar bun Umar, o no neli. Naam. O wi ɗum so on paandiima galle o. Naam. So tawi ko gorko. Naam. So tawi ko annabi, ma o jal. Naam. Tawi ko laamɗo tan o ñirɓinto. Naam. So tawi on ko ñirɓiniima noon, naam, hoto kulee mo, min waawi mo. Naam. So jali noon ko annabi ko ari fof keɓɓe. Naam. Debbo o wi ɓe noon. Naam. O totti ɓe menke, tengaade kaŋŋe. E tuufeeje kaalis daneejo. O totti ɓe lasiiji. O totti ɓe cuureweeje. Fof o totti ɓe, ɓe njehi. Ɓe njetti. Wi ɓe, wi sukaaɓe yo njaltu ga. Yo ɓe njaltu. A faami? Nde ɓe njetti nde, haa ɓe paandi fodde tan kene yaare ne, to ɓe ngummi to, fewde ɗo Suleymaana ɗo, ko balɗe jeetati ngelooba yahata. Nde ɓe ngummi, ɓe ngari haa ɓe paandi Suleymaana, fodde tan ko ne heddo fodde meetereeje 20. Ɓe njettaaki taw, ɓe tawi debbo Suleymaana wi jinneeji ɗi yo pii tuufeeje kaŋŋe, fodde kaŋŋe tuufeeje ɗe ɓe ngaddata ɗe. Mbaɗa tuufeeje, ƴetta mbaɗa gambol, mbaɗa tata, fodde 25 kilo, yo ma ɗum ko gila araani, ɓe mahi ɗum. Ɓe mbaɗa gambi sara tata ka. Tata ka kadi yo won kaŋŋe. Hakkunde tata ka kadi yo tuufeeje kaŋŋe. Tuufeeje kaŋŋe ɗe ɓe ngoppu heen jolɗe, fodde tuufeeje ɗe ɓe ngaddata ɗe. Faami de? Ɓe ngoppi jolɗe mum. E ɓe na ngara. Ɓe ngari haa ɓe paandi fodde 25 kilo, ɓe njii tata ka. Suleymaana wi kala ɓiɓɓe jinneeji yo ngaddu ɓiɓɓe mumen fof yo ngaddu. Jinneeji ngaddu ɓiɓɓe mumen, seyɗeeji ngaddu ɓiɓɓe mumen kaɓɓi. Sara tata he. Ɓe mbi hol daaba ɓurɗo yodde to maayo? Suleymaana wi ɓe hol daaba? Ɓe mbi ko ngabu. Ɓe ngaddoyi ngabu, ɓe kaɓɓi. Ngabu, gabi ɓe kaɓɓi. Yimɓe Bilqisa ɓe nana ngara. Ɗo tawi yolnde fof. Kadi tawi daabeeje ene njaltoya e tuufeeje kaŋŋe. Ɓe mbi oɗo so nawni kam ngala waɗata. Ƴetti tuufeeje maɓɓe ɗe ɓe mbeddi ɗon. Ɓe pokkiti. Ɓe ngari haa ɓe paandi Suleymaana. Eɓe njawta jinneeji. Eɓe njawta seyɗineeji. Eɓe njaɓɓa e tuufeeje kaŋŋe. Eɓe njiya daabeeje ene njaltoya e tuufeeje kaŋŋe. Ɓe paandi Suleymaana jooɗi e sis mum kaŋŋe ene hucciti funnaange. Ɓe paandi wone moosde. Ɓe nganndi ndekete wona laamɗo. Ko annabi woni ɗo. Ɓe njetti, ɓe calmini mo. Kanko Munzar bun, a nani? Bun Umar. O itti leeter Bilqisa winndunoo o, o totti Suleymaana. O itti tengaade kaŋŋe nde, e tengaade kaalis nde, e geɗe cuureweeje fof totti Suleymaana. O itti bakanel ngel, o totti Suleymaana. O wi Suleymaan, emin njiɗi kaalana min ko woni e nder bakanel he. Suleymaana jaggirini bakanel ngel, Jibril telli. Jibril wi mo, woni toon ko menkelde kaŋŋe piir, woni nde nde yulaaka. Suleymaana wi ko menkelde kaŋŋe piir, woni nde nde yulaaka woni e nder bakanel he. Kanko Munzar bun Umar wi, saddakta, a goonɗi ko kaalɗa ko ko goonga. Fas'ud ad-durrata wadkhulil khayda fil juz'ati. Njula menkelde nde, naatna gaarawol e nder wuddere he. Suleymaana yecciti tagoore wonde sara mum nde. O wi, man li bi sukbiha. Hol baawɗo yulande mi menkelde nde? Wa sa'ala al insa wal jinna. O naamndi yimɓe, o naamndi jinne, falam yakun indahum ilmu zalika. Kañum en ngannda. Summa sa'ala shayaɗina. O naamndi seyɗineeji mbele ne mbaawi. Seyɗineeji mbi, tursilu ilal ardati. Min njiɗi ko nela e mooƴu. Mbiya yo mooƴu ar. Falamma ja'atil ardatu, nde mooƴu ari, akhadat si'ratan fi famiha. Nangi leeɓol waɗe hunuko mum, wa dakhalat fiha, naate menkelde kaŋŋe. Ene mooƴa, ene mooƴa haa yaltiri bannge goɗɗo. Fa qala laha Suleyman. Suleyman wi mooƴu, ma hajatuka, anne ko njiɗɗa? Qala mooƴu ngu wi, tasiru rizqi fi sajari. Min njiɗmi arjiqam wona e leɗɗe. Allah wi mo, eyi mi yamiri. Arjiqi ma yo wone leɗɗe. Ɗum mooƴu, kañum ne wuura, geɗe mum fof ngona tan koye leɗɗe, mooƴata ko leɗɗe en. So wona bonnude comci, ɗum arjiqi mum ala toon, ko bonnoyata tan noon. Ne bonna leɗɗe noon. Qala Suleymaana wi, man li hadhihi al-kharzarati, hol baawɗo wuurtande mi gaarowol ngol? Fa qalat dudatun bayda, ngilngu ndenewu wi, ana laha, ko min jeyi. Ya Nabiyallah. Ngilngu nanewu ngu ƴetti gaaro waɗe hunuko mum. Naate wuddere he, haa yaltiri bannge goɗɗo. O wi Suleymaana wi, "Anne ngilngu ma haajata. Ko woni haaju ma?" Qalat yakunu rizqi fil fawakih. Min ne njimmi arjiqam wona e muyanteeje. Dene en, mongooje en. Ngilngu ko ɗum tan, jaaɓe en. En tan, ɗum tan bonnata. Suleymaana wi, "Mi hokki mo ɗum." O wi jooni kanko waaji o. O wi, "Eyi jooni min njiɗi ko paltanoɗaa min hakkunde worɓe ɓe e rewɓe ɓe. Hol heen woɓɓe ɗo dariiɓe, hol heen wonɓe rewɓe, hol heen wonɓe worɓe?" Suleymaana wi kamɓe fof ɓe ƴettu catallaaji ɓe calligino. Ɓe keɓa yeeso makko. Ɓe njaggi catallaaji, ɓe keɓi yeeso makko. Rewɓe ɓe, so ƴetti ndiyam, mbaɗe ngo junngo, mbaawa wattude e ngoya so wonaa mbaɗa e ngo. Wonde puɗɗo waɗde ni. Worɓe ɓe no mbaɗɗa ni fof ɓenninata. O wi, "Ay waɗooɓe ni ɓe, ɓe ngoni worɓe, waɗooɓe ni mbattani ɓe, ɓe ngoni rewɓe ɓe." Suleymaana ni faltiri. Neɗɗo kay laamata ko aduna wona kangal. Ɗum kay waawa wonde. Ni ene gasa. Allah lammin ma aduna no wuurno ngona ɓoccode. Allah jaɓata ɗum. Ɗum woni falamma jaa Suleymaana. Nde yetti Suleymaana. Laamɗo o, nelaaɗo mum njetti Suleymaana. Qaala Suleymaana wi ɓe, "Atumiddunani bi maalin, oɗon mbaawi ɓeydirde mi jawdi min, ɓeydande mi jawdi?" On mbaawa. Sabu fama aataani Allahu, ko Allah rokki mi ko, to bannge laamu, e to bannge annabaagu, khayrum ɓuri moƴƴude mimma aataakum, ko Allah rokki on ko. Min ko Allah rokki mi ko rokkaani on ɗum. Allah rokki on ko aduna, min ko aduna e laakhira fof Allah rokki. Bal ɗaccu kay antum onon, bi hadiyatikum e dokkal mon ngal, newe tafrahuna, mbeltoroɗon ko cuɗaaje aduna alaa ko waɗanmi. Irji'i ilayhim, rutto, nawtan ɓe tuufeeje kaŋŋe ɗe mbedduɗon ɗe kocce nawte. Fala na'tiyannahum, son njehi mbiyeeɓe, ma min ngaddan ɓe bi junudin konu, la qibala lahum biha, ngu hattan alanaaɓe e mum, wala nukhrijannahum minha, son njehi ma min njalti, ma min ngar toon, min njaltina ɓe wuro ngo. Azillatan keɓe hoyɓe, wa hum saghiruna. Wa hum saghiruna eɓe koy. Nde nelaaɓe Bilqisa ɓe ngarti to wuro Bilqisa, ɓe mbi, o haalani ɓe, ɓe kaalani Bilqisa ko waaji o nelti ɓe ko. Kanko Bilqisa, ja'ala sariraha. O ƴetti diwa makko o, o waɗi ɗum daakhila sab'ati abwabin. E nder cuuɗi jeeɗiɗi. O naatna nduɗo suudu o soka. O naatna diwa o suudu wondu o soka. O naatna diwa o suudu wondu o soka. Suudu ndu wondu ko cuuɗi jeeɗiɗi coki, yo o waɗa toon. Kala damal o waɗi ɗon garde. Wa aghlaqatil abwaba. O soki dammuɗe fof, wa ja'alat alayhi hurrasan. O waɗi heen gardeeɓe. O heblani yaade Suleymaana. O yaade e 12 000 gawlo. 12 000 gawlo o yaade mum. Ɓe fayta Suleymaana. Ɓe ngummi toon. Eɓe ngara. Nde ɓe njetti, ɓe paandi Suleymaana waɗɗaani no feewi tan. Anndi hakkunde Baytul Muqaddasi e to Bilqisa woni ɗo, yarante ko lewru. Wa arsuha fi saba'in. Suleymaana on saha woni ko Baytul Muqaddasi. Woni Qudus, ene mbiyata Jérusalem. Suleymaana ko toon woni. Kanko Bilqisa woni ko Sabay, ene mbiyata Éthiopie. Yarante ko lewru noon. Kanko Bilqisa o ummiima toon o ari. O faandiima noon. Ɗo Suleymaana woni ɗo. Fodde tan ɗo henne e Daabiya no paamirta. Waɗɗaani. Wonaani hay kilo. Faandaaki wonde kilo ni. Ɓe paandiima hankadi. Suleymaana noon, kañum ne jooɗode e yimɓe mum ɓe, kañum ne yalti jooɗi. Suleymaana wi, "Ya ayyuhal mala'u, ehe mon den, ayyukum, hole e mon, ya'tini bi arshiha, mo ene addanami danki makko ki. Siis makko mo sokito o. Danki ki o sokito ki. Mbaɗaaki e cuuɗi jeeɗiɗi soka. Suudu e nder suudu, suudu e nder suudu ene soka. Ene waɗa gardeeɓe, goo fof ne jogii bombo. Ene dari, ene pari haa wooda biɗo ene mema ware. Hol mon baawɗo addande mi gila ɓe njettaaki? Te hakkunde toon e gaa ko lewru. Te ɓe ɓallima wonaani hay kilomètre. E ɓen ɗo eɓe ngara. Baawɗo addande mi jooni jooni. Qabla an yaatuni, ko adii nde ɓe njettatoo mi. Muslimina, eɓe njebbili, eɓe ɗofti. Qaala ifritun minal jinni, mbir gooto e jinneeji. Mbire o wiyetee ko Sakhru. Naam. No, won wiiɓe noon, won wiiɓe ko Zakwan. Naam. Noon o wiyetee. Naam. Wiyaama jinne o, naam, kala ɗo yitere makko fawi ɗon, koyngal ngal fawto, alaa e makko yawde. Naam. Yitere nde wi pat fof taw koyngal ngal dariima ɗon. Naam. On jaabi Suleymaana. Naam. O wi, "Ana aatika bihi." Naam. Walla, "Ana aatika bihi." Naam. Min mi addan ma siis o jooni jooni, naam, qabla an taquma min maqamika. Naam. Ko adii nde ngummotoɗaa ɗo njooɗiɗaa ɗo. Naam. Anndi Suleymaana, naam, ñallata ko ñaawde hakkunde ɗo e midi, so midi yoni foftoyo. Naam. Ko adii nde kotta nder galle, naam, mi addan ma siis. Naam. Wa inni, te min, naam, alayhi, addude siis o, naam, la qawiyyun, mboɗo sembi, naam, mboɗo waawi rondaade mo. Naam. Te aminun, ko mi koolaaɗo. Naam. Kala ko woni heen e kaŋŋeeji ma yette. Naam. Mi ittata heen haydara. Naam. Suleymaana wi mo, "Uridu asra'u min zalika," mboɗo yiɗi ko ɓuri ɗum yaawde. Naam. Ene leeli seeɗa, haade ko haa hedde midi en. Naam. Ene leeli. Naam. Qaala alladhi, wi on, indahu, naam, mo ngannduɗaa ene ɗo mum ilmun, ganndal, minal kitaabi, to bannge deftere. Naam. On wiyetee ko Asif bun Barkiya, wonaa jinne, ko neɗɗo. Naam. On ko sehil Suleymaan. Naam. Ene anndi ismullahi al-azam, alladhi idha da'a bihi, naam, ajaba. Naam. Innde nde Allah ngannduɗaa sa noddiri ɗum, Allah wi ma naamey, naam, omo anndi nden innde. Naam. Wiyetee ko Asif bun Barkiya. Naam. Ko wondino kon ko Suleymaana ngondi. Naam. Won wiiɓe ko kanko addi. Naam. Won wiiɓe katibuhu, kanko woni, naam, binndoowo Suleymaana, naam, leetaruuji, kanko woni journaliste mum. Naam. Wa kana min awliya illahi ta'ala, ko e waliyaaɓe Allah mawɓe o jeyaa. Naam. Won wiiɓe alaa, naam, ko Jibriilu, naam, addi danki ki. Won wiiɓe ko Khadru. Naam. Won wiiɓe ko Suleymaana e hoore mum addi. Won wiiɓe ko maleyka goɗɗo addi. Naam. Won wiiɓe noon ko kanko ɓuri lollude noon ko Asif bun Barkiya addi. Naam. O luural tan. Naam. Asif bun Barkiya wi mo, naam, "Ana atika bihi." Naam. Min mi addan ma danki ki qabla an yartadda ilayka tarfuka. Naam. Ko adii nde gite ma, sa ndaari huunde ko adii nde majata. Naam. Taw ko mi addi. Naam. Ko adii nde ƴeewata huunde, naam, ngartira gite ma taw ki ari. Naam. Te ene woni to Sabay nan toon. Naam. E kini soka bang yo bang. Naam. O wi, "Idha nazarta ila shay'in," fa qala lahu. Naam. Kanko Asif bun Barkiya, o wi Suleymaana, naam, "Unzur ila samai." Naam. Suleymaana hooyni dow asamaan. Naam. Suleymaana waɗi ni, naam, artiri gite mum tan tawi danki ne yeeso mum. Naam. Fa nadara ilayha summa radda bi tarfihi fa wajadahu mawdu'an, naam, bayna yadayhi. Naam. Fi nadrihi ila samai da'a Asif bun Barkiya, naam, al ism al a'zam. Naam. Nde o wi tan, Suleymaana ƴeew dow. Naam. Suleymaana hooyni tan. Naam. Nde artiri gite mum tawi danki woni sara mum. Naam. Ko ɗon o duwi. Fa hasala bi an jara tahta al ardi. Naam. Siis o ummori, naam, les leydi. Naam. Hatta naba'a tahta kursi Suleymaana. Naam. Haa ki ɓulli les siis Suleymaana. Naam. Falamma ra'ahu, nde Suleymaana yi danki ki mustaqirran. Naam. E ki deeƴi indahu ɗo mum. Naam. Qala haza, o wi addeede danki ki ɗo. Naam. Min fadli rabbi, ko e ɓural joomam. Naam. Allah waɗirni ko li yabluwani, naam, ha o jarribo mi, a ashkuru, mbele mi mantat. Naam. Am akfur, walla mi yeddan neema. Naam. Wa man shakara, kala mo manti Allah, naam, fa innama yashkuru li nafsihi, ko manti ko koye makko artata. Naam. Wa man kafara, mo yeddi neema Allah, naam, fa inna rabbi, joomam, ganiyun, ko jondiniiɗo ga mantooje mum, naam, karimun, tedduɗo ɓural. Naam. Qala, Suleymaana wi, naam, nakkiru laha, naam, paytine danki ki. Naam. Mbayle ki. Naam. Nakkiru laha arshaha. Naam. Mbaylane mo danki makko ki. Naam. Ay, ɓe cuwa yettade ɓe ne ngara de. Naam. Jooni ɗon ɗo Suleymaana wiya jinneeji yo pentir ki. Naam. Ɓe pentiri ki. Naam. Watta pentur goɗɗo. Naam. Suleymaana wi mbaɗirɗen ni. Naam. Ko nanzura, mbele eɗen ndaara, a tahtadi. Naam. Mbele ma o feew e anndude kii ɗo ko danki makko. Naam. Am takuna, walla o laato, min alladhina, ko e ɓeen la yahtaduna, ɓe peewata e anndude. Naam. Mbaɗi annda, naam, mbele oma annda, naam, walla o anndata. Naam. Falamma jaa, nde debbo o yetti. Naam. Qiila. Naam. O wiyana kanko debbo o. Naam. A hakada arshuki? Naam. A misli hada arshuki? Naam. Mbele danki ma ko ni wayi? Naam. Nde o yetti nde, naam, danki ki nan ɗon pentiraani jooɗi. Naam. Debbo o yetti tan, o, naam, ƴeewi danki ki. Naam. Suleymaana wi, "An de a ƴeewi ki danki, mbele ni danki ma ki wayi?" Naam. A ƴeewi ki kay? Naam. Suleymaana wiino mo, naam, mbele ki ko danki ma tan, o wiyata ko danki makko. Naam. Kono Suleymaana yiɗi weemnude mo. Naam. Wi mo, tawde debbo o nde o yetti ɗo, o ndaar danki ki. Naam. Ndaari ki. Naam. O ndaari ki. Naam. Omo ƴeewa danki makko ki. Kono penturaaji ɗi tan seerti. Naam. Ko texte siis haydara seertaani. Naam. So wonaa pentur o. Naam. O ndaari ki. Naam. Suleymaana wi, "An a ndaari ki danki de, mbele ni danki ma wayi?" Naam. Debbo o qaalat, o wi, "Ka annahu huwa." Naam. Ellee ko kanki. Naam. O, ko ɗum ki nandi. Naam. Kono ko ki nandi e dankam. Naam. Kanko Suleymaana o wi, naam, nde o yi debbo o, o faami debbo o anndi ko danki mum. Naam. Kanko Suleyman o wi, "Wa utina al ilma." Min dokkaama ganndal. Min qabliha, ko adii gargol makko. Wa kunna, min laatinooma. Muslimina, ko min jebbilaniiɓe Allah. Wa saddaha, faddinooma debbo o ga rewde Allah. Ma kanat ta'budu, ko rewannoo ko. Hol ɗum dankiki? Ɗo ko rewannoo ko naange. Min dunillahi, ko wona Allah. Innaha, o ɗo debbo. Kanat, o laatinooma. Min qawmin, ko yimɓe kafirina yedduɓe. Qila laha. Kanko debbo o nde o yetti, anndi Suleymaana, hade makko arde. Jinneeji ɗi kaalaniino mo. Mbii mo koyɗe debbo o way kono koyɗe mbabba ni. Nde wonnoo debbo o ko jinne. Yum makko ko jinne, ko baabiraaɗo woni neɗɗo. Holko addani baabiraaɗo o wonde neɗɗo, yummiraaɗo o wona jinne? Wiyaama baabiraaɗo o ko baañannooɗo. Ko baañannooɗo. So a nanngi ɓikkon jinneeji, o ɗaccitanno. O waasa warde. Anndi jinne alaa no wayata. Jinneeji ɗi ene ngontanno lelli. O fellat. Wona lella. So woni lella noon, o yiya lella ba, o tawa ɗum ɗo wona lella. Ko neɗɗo, ko jinne woni ɗon. On saha, o ɗaccita lelon kon njaha. So kon kooti to laamɗo maɓɓe, naamndooɓe onon kam, ɓe mbiya minen de ko min nannganooɓe, kono noon min ngarti. Eyo, kaari woppitii min, min ngarti. Eyo. Jooni noon waaji o woni sehil makko, yiɗi mo haa watti haaldude e makko. O ari noon, o wi kanko o ƴeewi ko laamɗo. O alaa paso e nder Yaman fof. Mo ene ƴama ɓiyiiko walla mo ɓiyiiko ne ƴama. O alaa. O alaa paso mo ene ƴama ɓiyiiko walla mo ɓiyiiko ne ƴama. O ronki noon esondirde e maɓɓe, o resoyi jinne kanko. Eyi. O ƴamoyi ɓiyi jinne, o addi. Ɗum woni yummum Bilkiisa. Koyɗe ɗe ko koyɗe mbabba. Koyɗe korɗe ɗe fof ene mbaɗi leeɓi, no leeɓi mbabba mbayata ni. Jooni noon, kanko Suleymaana omo yiɗi anndude koyɗe ɗe no mbayi ni, hawa laaɓe. O wi hade maɓɓe arde, hade Bilkiisa en arde ɗoon, o wi ɓe ngas ko wayno, yo jinne ɗi ngas ko wayno caangol manngol hakkunde ɗo e damal galle ngal tan e misal, ɗum ɗo fof taw ko caangol. Waɗe ndiyam haa heewa, waɗe liɗɗi nder, waɗe dow weeruuji. Weeruuji danuuji, weeruuji mirok, waɗe dow. No rani wi tal, sa yi cikkata ko ndiyam, kono sa yiɗi ko weeruuji. O yo waɗe weeruuji. Mbaɗa ɗon e ɗon gila o araani. Kanko debbo o nde o faandi tan, o sikki hakkunde makko e Suleymaana ko ndiyam, tan o ñori koyɗe ɗe. Eyi. O ñori koyɗe ɗe, Suleymaana yi koyɗe ɗe. No mbayni ko ɗum tan yinno, ɗum wonno haaju mum. Ɗo Suleymaana jooɗi ɗo watti hakkille mum tan koye koyɗe he. Nde o ñori koyɗe ɗe pour omo juwa ndiyam, no mo faye Suleymaana tan. Suleymaana wayla, udkhuli sarha. Naat e weeruuji he. Ko weeruuji wona ndiyam. Faami? Udkhuli sarha. Naat e weeruuji he. Falamma ra'atu, ɗum woni nde o yi, Allah wi nde o yi. Hasibathu, o sikki ɗum lujjatan ko tewru maayo. Wa kasafat an saqayha. O hunci korle makko pour o ƴeewa. Fa ra'a saqayha wa qadamayha hisanan. O yi korle ɗe, ewa, e koyɗe ɗe, eɗe kisi. Qaala, o wi debbo o, innahu, ɗum ɗo, sarhun, ko weeruuji mumarradun ɗaannaaɗi. Min qawarira, koye kaŋŋe qawarir, kaŋŋe mirok. Wona ndiyam. Qaala, debbo o on saha heɓɓiti wi, Rabbi joomam, inni no min zalamtu nafsi, mi tooñi hooram e rewde ko wona Allah. Wa aslamtu, mi jebbilima, ma'a Suleymaana, wonde e Suleymaana, lillahi, wonande Allah, Rabbil alamina, jeyɗo binde. Suleymaana noon yiɗi resde mo, añi noon resde mo no koyɗe ɗe mbayni e leeɓi ɗi. O yamiri noon seyɗeneeji ngaddi ko wiyetee nawra, eɗen mbiyata produit. Ɓe ngittiri ɗum leeɓi ɗi haa laaɓi. Ɓe ngittiri leeɓi ɗi fof haa laaɓi. Fa zawwajaha, Suleymaana resi mo, wa ahabbaha, Suleymaana yiɗi mo, wa aqarraha ala mulkiha. Wiyaama Suleymaana wi mo, yo faatu to laamu makko, yo faatu Sabay, o laamto ko o laaminoo ko. Wa kana yazuruha fi kulli shahrin marratan. Kala lewru ara e makko laawol gootol, wona toon fodde balɗe tati. A faami? O jibinani Suleymaana noon ɓiɗɗo, o inniri ɗum Daawuda. Ayo, kono ɓiɗɗo o maayi gila Suleymaana ene wuuri. A nani? Suleymaana wonde makko noon haa maayi. Suleymaana wonde makko haa maayi. Faami. A faami ɗon de? Ɗum o woni toon. O wi noon, "Wanqada mulkuha binqida'i mulki Suleyman." Laamu makko noon gasi ko e gasgol laamu Suleymaana. Ruwiya annahu, wiyaama kanko Suleymaana nde o laami aduna o nde, ibnu 13 sanati. Omo yaara e duuɓi 13. Aduna o to naange musata, haa to naange fuɗata fof kanko laami. Enen noon cukalel men so dañi 13 hitaande, wonta ko fijirde mbegeeji. Kanko laami ko aduna. Nde o kam ɓuri Ablaye Wade ƴoƴde wata. Wa maata, nde o maayi nde omo yaara 53 sanatan. Duuɓi 53. Nde no maayi, kanko Suleymaana. Fa subhana man lan qidaa li dawami mulkihi. Senaade woodani mo ngannduɗaa gasata e duumagol laamu mum on ko Allah. Laamu Suleymaana gasi. Heddima laamu Allah. Allah wi, "Wala qad arsalna, wallahi min nelino, ila Samuuda, fewde Samuuda en kadi, akhahum, banndiiɓe, Salihan biyeteeɗo ni. Min mbiɓe ani ibudullaha, ndewe Allah. Anani ma fa ida, ndeke yo, ndewe Allah gooto, fa ida hum, ndeke yo kamɓe, fariqani, keɓe pelle ɗiɗi, yahtasimuuna, ɗe ene luurondira e aduna, ene luurondira e diine. Heen fedde ko juulɓe, nde fedde wona juulɓe, ko heefereɓe." Qaala, fennuɓe ɓe mbiyani, juulɓe ɓe mbiyani fennuɓe ɓe. Ɓe mbi, "Ya qawmi, e yimɓe am, lima tasta'jiluuna, holko keñintoɗon bis sayyi'ati, lepte, qabla al hasanati, ko adii moƴƴere? Holko mbiyeten yo lepte ngal ko adii yurmeende? Onon de kon haangaaɓe. Lawla tastaghfiruuna Allaha, ko haɗi imsinoɗon Allah ngoppon keefeeru? La'allakum, mbele jo onon, turhamuuna, oɗon yurme." Qaalu, ɓe mbi juulɓe ɓe, ɓe mbi, "Ittayyarna bikum, walla ittayyarna bika." Ɓe mbi, "Saalihu, minen e min kiitini ma, wa biman ma'aka, e juulɓe ɓe ngonduɗaa ɓe fof ko hiitaaɓe. Gila ngarɗon e wuro amen min kokka." Qaala, Saalihu wi ɓe, "Ɗaa'irukum, kiite mon kay, indallahi, ko to Allah iwri, wonaa e amen. Bal, ɗaccu ni, antum, onon, qawmun, ko on yimɓe, tuftanuuna, ɓe ene njarribore moƴƴere, ene njarribore bonande." Wa kaana fil madinati, woni ɗo wuro ɗo, anani ɗo wuro Samuuda ɗo, woni ɗon tis'atu rahɗin, worɓe jeenayo. Worɓe jeenayo, rahɗu ko fedde firata, kono ɓe ko worɓe. Worɓe jeenayo ene ngon ɗon. Worɓe ɓe yufsiduuna fil ardi, ko bonnooɓe leydi. Ene bonnira leydi ndi goofi. Ene ngoofa Allah, wala yuslihuna, wona moƴƴinooɓe. Holko woni sababu? Ko kanko Annabi Saalihu nde o nela e maɓɓe. Ɓe mbi mo, "Addan min daliilu ko Allah nelma." O wi, "Hol daliilu mo njiɗɗon?" Kaaƴe ne ngon ɗon, ɓe njoofi heen hayre wootere, ɓe mbi, "Ndeye hayre." Ngelooba yalta ɗon. Tawa ngelooba ene dari e duuɓi 10. Seba yalti, ƴuugeeje ɗe mawna, goddol ngol mawna. Ba yalta ɗon, ɗon kadi ba jibina. Sa waɗi ɗum, min ngannda ko mbiɗa ko goonga. Kanko Annabi Saalihu o joofi hayre nde, ɓe mbi de. Ɓe nani hayre nde ne ottana debbo, so ne ŋarwi no waɗata ni, tan haa hayre seeki, ngelooba yalti. Ba dari tan, ba jibini. O wi ɓe noon, "Haadihi naaqatun laha sirbun wa lakum sirbu yawmin ma'lumin." Ko mbin ɗon ko nani, ngelooba nani. Eɓe jogii geɗal e ndiyam ñalawma, on njarata onon. Onon no oɗon jogii geɗal e ndiyam ñalawma, ba yarata. Ñande jontoɗon yarde ko onon tan njarata, ba yarata. Ñande ba yonta yarde ko kamba tan yarata, on njarata. Kala mon jaro yarta kosam mabba. Ɓe mbi ɓe njaɓi. O wi ñande mem ɗon ba fof noon, ñande heen gaɗe mon gasi. On kawrani heen. Ɓe mbi d'accord, min njaɓi. O wi aha noon, kono waroyooɓe ba. O wi ha? O wi nde hitaande, baroowo ba o ma jibine. Ɓe mbi wadde nde hitaande kala cukalel gorel jibine ngel min mbarat. Tawde ko noon. Kala jibinɗo ɓinngel gorel ɓe mbara. Haa woni jeenayo. Battoowo 10 o noon sali, ɓiyum ware. On wi ɓiyum waraaka. On wi ɓiyum waraaka. On ɓiɗɗo noon nde wonnoo ko ɓiɗɗo jaayiya, ko ɓiɗɗo jaawɗo mawnude. Hono no hojom wona duuɓi 4, 5 taw woni sagata. Watti wirtaade ɓe, ɓe ɓiɓɓe mumen mbaraaɓe. Ɓe mbi oɗo wiɗa, ɓiɓɓe meɗen seno nguurno potano ni de. La ilaha illa. Onon o ceerno addani en bone de. Gila are men tan omo wara ɓiɓɓe men. Mbaɗe feere, mbaren mo. O so en ngoppi ɗum ɗo de, bonna wuro ngo. On ji ɓiɓɓe, on ji o. O de ko giƴum ɓiɓɓe men maayɓe. Ɓe pelliti noon, kamɓe jeenayo ɓe, ɓe mbaɗi batu. Ɓe mbi gooto men fof yo yaa galle mumen wooda ko addi, keɗen ñaama. Mbaynoɗen wuro ngo. Galle yo galle, mbiyen ken ɗannotooɓe janngo eɗen njiya Gabo. Mbaynoɗen ɓe njehen. Sen njehi, hayre wootere nan caggal wuro to. Keɓen toon so jamma ari ngarten wuro he. Tawde kanko Sali so jamma ari o fari ko jama. Tawi mo to jama to o mbaren mo. Njehen haajuuji men. En takketaake. So ɗon ki ɗum so sen mbari mo ɗo eɗen e wuro he tan. Wiyete ko enen ɓiɓɓe men mbaraɓe ko enen mbari mo. Kono sen mbayni mo wuro ngo en ɗannima kam sen mbari mo wiyetaake noon. Ɓe mbi d'accord en jaɓi. Ɓe njehi. A faami de? Ɓe ngoondondiri noon. Ɓe mbi maɓe mbaalan annabi Salihu. Ɗum woni qaalu ɓe mbi, yoga maɓɓe mbi taqaasamu ngoonde, billahi ɗo Allah lanubayyitannahu ma en mbaalan mo, wa ahlahu kanko yimɓe galle makko, kala gonɗinɗo mo, mbaren ɗum jamma mbaren mo. Summa lanaqulanna, on sahaa mbiyen, o li waliyihi heettuɓe e ƴiiƴam makko ɓe, mbiyen ɗumen ma sahidna, minen kam woni ko min tawaaka ni, muhlika. Kalkogol ahlihi koreeji mum, walla muhlaka, halkeede ahlihi ko. Minen nde o wara nde, min tawaaka ni, ko min ɗanninooɓe, on kay min mbayni mon, an kay min, yecci anki min ngaran ɗo wiide min ɗanno. Min kay, minen ko min tawaaka ni, mbaɗen noon. Wa inna no enen, sen mbi noon la sadiquna, ko en gonɗooɓe, ko en gonɗinteeɓe. Allah wi wa makaru ɓe pewji. Makaran feere. Wa makarna minen min njoɓi. Makaran feere. Kamɓe ɓe pewjat, min mi waɗat. Allah fewjata waɗat. Te wo hum kamɓe la yashuruna ɓe tinaani. Allah wi fanzur ndaar, kayfa kana holno laatori, aqibatu wattande makrihim fodoore maɓɓe. Feere nde ɓe pewji nde, hol wattande mum? Nde ɓe pewji feere ko warde annabi Salihu, ɓe payi ladde. Heure mo ɓe mbaddunoo maalde eɓe njalta o, on heure yonti, ɓe mbi eɓe njalta haayre nde rimte maɓɓe kamɓe fof ɓe maayi. Ɗon ɓe tawa eɓe maayi kisa. Allah wi, inna no minen dammarnahum, min kalkiiɓe, wa qawmahum, kamɓe yimɓe maɓɓe, ajma'ina, denndaangal. Haacaango Jibriilu, haaca maɓɓe kamɓe fof ɓe maayi. Fa tilka, Allah wi, ay ɗiya, buyutu woni cuuɗi maɓɓe. Khawiyatan, enana ene yeeɓi, hay gooto alaa toon. Holko addani yeeɓi? Bima zalamu, sabu ko ɓe tooñi. Inna fi dhalika, wone ɗum ɗo la ayatan, ko teskuya. Li qawmin, wonande yimɓe, ya'lamuna, ɓe ene ngannda hattan amen, mbacco. Allah wi, wa anjayna, min ndanndi. Alladhina, no ɓeen, amanu, ɓe ngannduɗaa ene gonɗini Allah. Annabi Salihu e yimɓe 4000 juulɓe ɓe, ɓeen min ndanndi ɗumen. Wa kanu, ɓeen laatinooma, yattaquna, ko reentiiɓe Allah. Wo Luuɗan, jaŋto annabi Luuɗu. Id qala li qawmihi, tuma nde o wiyan yimɓe makko. Anani de, atatuna al-fahishata. On ngarat e bonande, wa antum, no onon, tubsiruna, oɗon ndaarondira. Oɗon mbaɗa ko boni, o ene ndaara aɗa waɗa ko boni, o ene ndaara aɗa waɗa ko boni. Gooto fof ndaara goɗɗo ne waɗa ko boni. On kersata. A innakum, yati onon, la ta'tuna ar-rijala, on ngarat e worɓe, shahwatan, e tuuyo, min duni nisa'i, gagare ko wona rewɓe. Ha? Oɗon ngara e worɓe, ngoppan rewɓe. Ko artira jooni ko, goto jigenaaku, resde gorko. Kamɓe ɗum ɓe kaɗano, ɗum halkunooɓe. Enen ne sen ngoppaani, bone ñaama en. Bal ɗaccu ni antum onon, qawmun ko on yimɓe tajhaluna, ɓe ene majja, ko golle, wattande golle mumen, on ngannda. Sadaqallahul azim. Fatiha.